Sali ko tooli. Kala innde mum e yettoore mum. Saɗi mon ko saɗi mon, no mi wiiri non. A yaafoto, 21 heures waɗɗen. Hajji Ousmane salmitaama. Di Mastra Diallo, Mamadou Wuri Papara, Fuutanke Jeyal. Mi anndina en ko wonɓe commentude ɓen ka frappe, mi yiyata commentaire ji muɗum ɗin. Tijjaan Adama Sow salmitaama. Wonɓe commentude ɓen ka tola tengela mi yiyata. Si tawi noon ko ɗon ɓurani on welande fii wone ɗon, ella o ala. Ko ɓuri hettude kon, ko yo taw nde no live on lanna, on heɗitike. Kono ɗon mi ɓuri faaleede. Si on heɗitike kadi, miɗo yeli, miɗo tori Allah, yo on gollitir ko heɗitiron kon non. Miɗo tori on kadi, rerɗini on, jeeji on. Ko faamuɗon kon hewtine kadi woɓɓe goo. Wota on wuddir ko faamuɗon kon. Sabu min mi alaa wuddirde ko mi humpiti kon e ko mi faami kon. Ko mi heɓi woo miɗo addude ɗoo mi jonna on. Naa ganndal an waɗi si miɗo yewtude ɗoo. Naa doole an waɗi si miɗo yewtude ɗoo. Naa ƴoyre an waɗi si miɗo yewtude ɗoo. Ko moƴƴere makko kanko Allah, ñeeñal makko e ñeñƴal makko woni si ɗen fottude ɗoo yewten. Ko e kon ko o taaginani mi woo mi humpiti maa mi taski, mi woni addude mi hewtina on ɗoo. Ɗum ko ɗum woni, si onon kadi no woodi ka humpitiɗon, wota on wuddir, hewtine en ɗoo. Si no woodi ka annduɗon maa wawɗon, hewtine en, nafay en. On tini mi nana e Pulal ɓe inna, mo yii, si o yii goɗɗo hewtii gaɗa o walla. Yimɓe ɓen inni mo wallaama o foolay. Haray en yii o publication wonɗo dow ɗoo, waɗaaɗo balɗe 5 ɓaawo ɗoo. Hannde ɗoo ko asewe, ñande 4 lewru nayaɓuru ndun, e nder hitaande 2025. Fewndo ɗoo, leere jeenayaɓa on ka jemma feƴƴitiri hinƴanɗe 3 maa hinƴanɗe 4. Haray ko saɗi mon ko tooli. Wonɗo yewtude on ɗoo ko Toola Ba wiyetee, maa noddirton mo Toola Ba. Mo tawata on tintoda e mooɗon, ɗenɗoda e mooɗon, asewe alaa. E wonde kañum kadi e nder yontere nden, si woodi goɗɗum ko waɗi ɗum, o ara ɗenɗoden. Haray piiji buy feƴƴi e nder nde yontere ɗoo, e waawataa yiltitaade e majji ɗi fow. Kono en ndaaray toon seeɗaaji ñogginoɗen e majji. Ɗoo non yo waɗ ɗum ɗoo, haray mo kala e mooɗon weltanaama, jarnaama. Kala on hettiiɗo hewti ɗoo, e kala on hettoytooɗo hewtoya. Tuma tawi en gaynii, en joofii yewtere meɗen nden ɗoo. Haray on non kan no weltanaa. Kala on waawɗo feƴƴinoyde kadi yewtere nden ɗoo, en torike Allah yo Allah waɗa mo baraaji e mum. Yo Allah newnan en, heɓen kutu e ko ko fokkitan en ɗoo. Woɗɗaagoy, woɗɗii ɗum. Woɗɗii ɗum, ko lannu ɗum. Kono juma no woɗɗani tooñaaɗo. Hannde ɗoo non ko asewe, hankin hari ko juma. Mi anndina en, haray miɗo tori on du'a. Yaayiraaɓe an hino faati, ɓe faati senngo Senegal e alarba on. E min non mi humpitaade o ka alkamsa. Mi hiwrondira alkamsa e hankin juma. Ɓurɓe ɓen ko hanki mi ɓuri hiwrondirde e maɓɓe, musidal wontirɓe ɓen ton. Haray ko maaketenooɓe Yaaya Salamata Ba, moodi maaketeeɓe Ceerno Ibrahima Ba. Ɓee ɗoo ɗiɗo non ko bappan e yaayan, ko denɗiraaɓe woni ko jommbindiri. Ɓe non faati ɓe ɗoo, hiɓe yeɗɗuno, hiɓe rinɗuno, moƴƴano, moƴƴano, moƴƴano. Ɓe fooyi e nder suumayee on ɗoo, ɗum haɗaali ɓe hoori. Ko jonte ɗiɗi sakkitiiɗe ɗen woni tawi ɓe waawataa. Kono kon ko ɓe nawni ɗon kon fow, haa tawi ɓe waawataa hoorude, ɗum haɗaali ɓe juulugol, haɗaali ɓe janngugol. Ɓe janngu e duɗal amen ngal haa hewti ka ngurtoɗen jonnetee ɗon, si ɓe nawni ɓe waali. Ko ɓe woni ko faatii ɗoo. No mi wiiri on non, mi torike on, yo on wallito lan ka waɗangol ɓe du'a. Haray musidal ngal kañum kadi no weltani jamaa on moƴƴa nootinooɓe ɓen seenii wallitii surrugol ɓee ɗoo. Mi serkita e nder muuɗum duɗe ɗe ɓe woni e muuɗum ɗen. Ka tigi tigi duɗal wiyeteengal ngal Suudu Malal, ngal ngal ɓe janngi e mum firo Alqur'aana. Haray ɓeynguure nden nelii lan yo mi anndin kala ɓen ɓe ɓe janngidi ɓen e muuɗum e nder ɗee duɗe, tentinii ngal duɗal wiyeteengal ɗoo Suudu Malal. Haray kamɓe ɓe yarlike, ɓe torike ɓe, kamɓe kadi ɓe tawata ɓe foppondiri e muɗum, ma ɗum ɓe jooɗodi e muɗum e nder ɗe duɗe. Ɓe tawata haray ɓe waɗi ɓe goɗɗum, ɓe tawata ɓe andi ma ɓe anda, haray ɓe ɗo ɓeynguure nden torike ɓen, yo ɓen yallo, yo ɓe yaafo. Ɓe andini kadi ɓeynguure nden, ko woni andini, jamaa on fof weltanike ɓe ko ɓe nooti ɗon kon, nele ɗe ɓe hewtidini ɗon e muɗum, e teddule ko ɓe waɗi kon, haray ɓe weltori, ɓe torike Allah, yo Allah windan ɓe ɗum ɗo baraaji. Amin ya rabbal alamin. Min kadi jeyaaɗo e nden ɓeynguure ɗon, tawɗo ko min kadi woni ko nela yo yottin ɗum ɗo e duɗe ɗen, tentiningal duɗal suudu malal ɗo. Haray min kadi mi weltanike ɓen waɗuɓe ɗum, ɓay ko mi jeyaaɗo min kadi e ɓeynguure nden, e innde duɗal ngal kañum kadi, haray mi weltanike ɓeynguure nden kañum kadi. On tini min ko hakkunde ɗon mi woni. Haray en torike Allah, yo Allah yawtan yaafano ɓee ɗo, yawtano yaafano denndaangal faataniiɓe en ɓen. Yo Allah ndikkin kala nawnuɓe ɓen, ɓe tawata haray ɗen mari ɓe buy fewndo ɗo nawnuɓe. En torike Allah yo waɗu deeƴere ka galleeji men e ka golleeji meɗen. Amin ya rabbal alamin. Live meɗen on ka o heɓi ɗo minitaaji 7 jiɓi haray o fuɗɗi. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere nden tigi tigi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗo no wirɗen non hino hawriti asewe, ɗum ko ñalaande nayaɓere nden e nder nde hitaande 2026, lewru ndun ko nayaɓuru ndun. Hannde ɗo anndinen ko ñalaande welo welo leydi Senegal, ɓay ko nde ñalaande ɗo woni duuɓi 66 gibi ndi leydi wiyeteendi ɗo Senegal hendi ndimu muɗum, woni kumfen hoore muɗum. Haray FRAPP on woniri non kadi e ndi leydi Senegal ɗo. Ɓe wewliniri ndi leydi Senegal weltanagol ndi, jarna ndi, ko tawata kon ndi naati e ngo welo welo ɗo. Ko ɗum woni en wi'e ɓe joyeux anniversaire. Ko tawata kon ɓe heɓi duuɓi 66 gibi heɓi ndimu maɓɓe. Andinan non gibi ndi leydi ɗo heɓi indépendance mayri, nde heɓaali ko innete kon coup d'état. Gibi ndi leydi ɗo heɓi indépendance mayri, lanɗo dartaaki ko innete kon yahaama foolotiraama fii laamu. Gibi ndi leydi ɗo duuɓi 66, gibi ndi hetti ndimu mayri, lanɗo ƴettaali laamu ngun, kaggi, sali jonnude on wonɗo on innama ko on jamaa woni ka suɓi. Hay si tawi non ɓe welda few. Ndi leydi ɗo ko innete kon démocratie hino tabiti e mayri. Hay si non ndi mari ton ellaaji. Lagine kañum non heɓi duuɓi 68 gibi hendi indépendance muɗum on, ko ɗum woni duuɓi 2 no hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Kono haa weetaango hannde ɗo, si limi coup d'étatji ɗi heɓuɗen ɗin hino fota ter e président ɓe inna ɓen kañum kadi heɓaama. Ɗum ɗon ko goo, woni ko ɗin réussisuɗi, woni ko ɗin ɗi réussisaali. Ɗimmel muɗum kala on hendiiɗo laamu ngun no gerde gereteɗen fow, hara ngu laamu ɗo hettaaki. Tammel muɗum jama on hino doola, naa ko ɓe woni e suɓaade kon woni e hikkaade yeeso, ko ko woɓɓe goo woni e jooɗaade suɓo. Haray Senegal e marde mum ellaaji no haani ka annditanen ɓe ɗum ɗo. Toroɗen non enen kadi Allah, yo Allah newnan en ɗum ɗo laato. Senegal na karmakoyaagal waɗi fii ɗum ɗo. Senegal na finkaari ƴetti fii yo ɗum ɗo laato. Senegal gollitir ko tawata kon enen kadi ɗe waawi gollitir. E ko ɗum non woni ɗen e yewtude ɗo hannde fii muɗum. O live meɗen ɗo hannde ko on ɗum. En waɗay seeɗa politique, waɗen beaucoup de social. Waɗen seeɗa théorique, waɗen beaucoup de pratique. Ko ɗum woni ɗum ɗon. En waɗay seeɗa ko ko innetee kon ganndal fii ko honno yimɓe ɓen huɓindirtee, janngangal ngal fii muɗum. Waɗen non kon ko innetee kon mu'amalaaku, waɗen kon ko innetee kon haaju jokkere enɗan. Ko honɗum woni ɗum? Musidal ngal. Yewten ɓay ko ngal ɗo jamaa on ɓurata faamude. Yewten ɗum ɗo buy. Yewten kañum kadi seeɗa ka tawata kon ko wowlugol ngol, e ma'ana eɓɓugol ngol. Waɗen non buy ka tawata ɗon ko kuugal ngal. Donc haray o live ɗo miɗo pooɗi hakkille mon moƴƴa e makko. Fii honɗum? On tini julde nden hinaa daragol ngol tun, naa sujjugol ngol tun, naa jooɗagol ngol tun. Ko ɗii ɗoo fow si ɗi hawtondirii fanni manti a wi'aali assalaamu aleykum ka ñaamo, assalaamu aleykum ka nano, wonande ɓee waɗooɓe ɗii ɗoo ɗiɗi, maa wi'a tun assalaamu aleykum ndaariraa ñaamo e nano. Fanni manti a waɗaali ɗum ɗoo gootun si a acci e nder nde julde maa, maa timmini fof a arii haa ɗo a waɗaali ɗum ɗoo julde nden fof nde boni. Ko ɗum mi faandi on yeetagol. En wakkilike. En hewtii ka buy hari hewtaali. Gibi inna Lagine hendike indépendance muɗum on en 1958, ko indépendance hari heɓuɗen. Ko jooni non wonɗen cippirde no hettiren non indépendance makko on. Ka tawata ɗo hiɗen gerude jolokooje waɗaaɗe ɗen ka ko'e yimɓe ɓen no ɗee ɗo ittiree. Sabu fanni manti en ittaali ɗee jolokooje ɗo, haray ko e sama kala wonɗen. En wakkilike non Alla no newnande en, en hewtii e nden lowre nde tawata woɓɓe goo arno haa ɓatii nde ɗo, ɓe hulɓinaa, maa ɓe dogi, maa ɓe waraa, maa kamɓe tigi ɓerɗe maɓɓe yoyti ɓe acciti. Enen ɗo non ko honɗum seedirɗen e maɓɓe, naa ɓay en ɓurɓe doole. Enen ko seedirɗen e maɓɓe, en heɓii ko ɓe heɓaano. Ko honɗum woni ɗum? Hiɗen jogii ɗii réseaux sociaux ji ɗo ɗi tawata hewtaa haa mi wona ka sontuure si mi waɗa gere on. Hewtaa on fow kadi on iwtir ɓaawo an wonen e lowre wootere. Ko lanndii woo ko mi jooɗo ka nder suudu an ɗo, wonon onon kadi ka cuuɗi mooɗon, mi yewta ɗo nanon. Onon kadi si on nanii, gollitoron hakkille mooɗon, hara ƴiiƴe alaa, yiite alaa, hayre alaa, hoyre alaa. Mi fillitoo. Tuma hewtuɗen ka tawata no hitti woo yewtere nden no moƴƴi moƴƴa, ka mi darna hakkille ɗen, mi yiltitoo e nden lowre ɗon. Sabu ko ɗii ɗi mi yiltitotoo e muɗum ɗo, yewtere nden ka nde juuti woo, ko ɗii ɗo hakkille mooɗon ɗen haani jogitaade moƴƴa wattana yila e mum. En hewtii hannde ka hewtuɗen ɗo, ka maamiraaɓe meɗen, maamaaɓe meɗen, mawɓe meɗen etii haa, kono ɓe waawaali hewtude. Naa doole men hewtini en enen hannde ɗo, maa foofere maɓɓe kamɓe hanno ɓe hewta ɗo. Ko Alla waɗani en nde moƴƴere inneteende ɗo hannde internet, réseau social, taw ɗum ɗon hino tawaa e o quatrième révolution, mo wonɗen gollitirde ka tawata ƴiiƴe alaa, yiite alaa, hoyre alaa, hayre alaa. Si ɗii ɗoo non waɗaali, wonkii solataa. Ko hakkil woni e gollude. Ko kin non hakkil wonɗen gollitirde ɗo. Fii non yo kii hakkil ɗo yo ki nafu, polgal heɓa e mum, ko yen jentondir moƴƴa, gollitiren kii hakkil ɗo. Si on faamii ɗum ɗo, yahen non yeeso. Ko honɗum woni kon ko heɓuɗen ko luttuɓe waawaali heɓude? Hari no waɗaa ka hoore men, wondema si en ɗuuɗaali, en fottaali, feere heɓaaki, en waawataa waɗde hay huunde. Jooni non ɓee wonɓe e jooɗaade hoore meɗen no gollude golle teɗɗi en fop, hara en ɗuuɗaali, si en ɗuuɗi, hara en jogondiraali, si en jogondiri, hara en waawaali waɗde goɗɗum. Kono ɗum ɗo waɗirta no doole fuɗɗi heɓorde, kala on hikkiiɗo yeeso, daande nden taƴe. Kala on hikkiiɗo yeeso, o gerde e muɗum, haa hannde kadi fii makko ɗannine. Pullo Fuuta wi'i, mboddi ndin e kiitude, e ndi hulɓinaade ko hoore nden. Nde ɗo non kadi hoore ko hunduko, ko ɗo hunduko ko ñiiƴe ɗen. Sa geri haa a nangii nde hoore ɗo, a ɗeɗɗii nde, a jogitike, maa a taƴii nde, ko lutti kon wonta e delbol. Ngol ɗo non delbol, a ɓaaɓoray, a haɓɓiray, a focciray, a waɗay kala ko faaloɗaa. Ndi mboddi hulɓini ndi ɗo hannde kadi ndi wonta paatawol. Ndi wonta lasawol. Ndi wonta ko ndi woni wo, kono hannde kadi hara ndi hulɓinaaki. So yi'ii hannde ɗo CNRD fuɗɗiiɗo ɓantude hoore wo, ko kanko tun wonaa nanngeede, luttuɓe ɓen fow deƴƴi, ko ndii mboddi ɗo hoore mum wonaa nanngeede. Enen kadi non, en geri haa en hendike mboddi ndin, en anndi ko ndii ɗo woni kañum. Ko honɗum woni ndii ɗo? Hoore neɗɗo on. Mi faala non haray e nder ko wonɗe yewde ɗo ko yon ɗaɓɓitan en innde. Nden innde ko nde innete ko Edward Bernays. Mi sigana on ko onno innde makko nde windori, ɗaɓɓiton, mi fillito. Neɗɗo wi'eteeɗo Edward Bernays. Edwards on ko EDWARD, Edward. Bernays on ko BERNAYS. Mi faala yon ɗaɓɓito oɗo, windon ka komanteeji, ɗaɓɓito nde innde oɗo. Ko hombo wonno mo? Si yewten ton fii makko. Mi faala kadi on ɗaɓɓito ko innete kon le stoïcisme. Stoïcisme ko mi woni on e jonnirde ɗi référence ji ɗo fof. Ko fii on yaw ɗaɓɓitoyon haa gasa, onon kadi waɗoyon ɗen golle. Ɗe tawata ko sifa ɗen men golle e muɗum, haa men hewti ka hewtuɗen ɗo. O wi'eteeɗo ɗo Edward Bernays, so on ɗaɓɓiti haa on yii mo, on yi'ay ton piiji buyɗi o waɗi haɗɗi tawata heƴata e nder nde yewtere ɗo. Mi fillito innde makko nden, ko Edward Bernays. Hajja Kajjatu Ba Ndalawo windani en ɗo ko honno Bernays on winderi. BERNAYS. Ko non o yettete. Si on ɗaɓɓiti ɗum ɗon haa gasi, ɗaɓɓiton ko innete kon le stoïcisme. Stoïcisme on ko doctrine. E maana ko gandal ngal tawata ko aada ngal yaltinta. On non aada wi'eteeɗo stoïcisme, en yewta e fii makko nder ɗo. E nder ko wonɗon ɗaɓɓitude ɗiɗo ɗiɗi, arten non e kon ko tawata kon hiɗe wiide non nde hoore gollitirteende ɗo. Piiji buy feƴƴi e nder yontere nden. No tawa e majji on yi'o publication ɗo, mi sikki mo min waɗi terlen e tene ma e talaata, terlen ɗon publication o waɗa. Publication on ko inni, "Rome ne tomba pas en un jour, mais en plusieurs siècles. Tout de même, il finit par tomber, et ce, malgré sa force." Si en firi ɗum ɗo e pulal, ndin laamateeri wi'etenindi Ruumi, ɓe inna Rome e français, ko laamateeri ndi tawata Allah ino yewti fii mayri hay ka Alqur'ana, "Ghulibatir Rumu fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun." Allah hino yewti fii ɓe Ruuminkeeɓe ka nder Alqur'ana. Ko marnooɓe doole moƴƴa non. Ndi ɗon non laamateeri saa'i arno ka sikkanoo ndin ndiyanata. Goɗɗo waata ndi foolude. Fii mayri ko luttoojum haa ñande. Kono saa'i ari mo ndi yani. Yanugol mayri on non waɗaali e nder ñallal gootal. Ko e nder duuɓi teemeɗɗe teemeɗɗe waɗi. Fii kala non ndi ɗo hino dolni goɗɗo hoolanooki ndi yanay, publication on wi'i ndi sakkitorno yanugol. Ko faandiɗen e o publication ɗo, si CNRD no faalaa dartoto, tuma ɓe yani wo, ɓe darto, tuma ɓe yani wo, ɓe darto, ɓe immo, ɓe faamina huunde waɗaali ɓe, en hawja. Sabu ndi laamateeri ɗo e dolnude, ndi dartino, lamɓe ari, dooleeji e hakkilji buy gollitira fii wota ndi yanu, kono ndi sakkitorno yanugol. Si Rome yanaali e nder ñallal gootal, kono e nder duuɓi 100, CNRD ɗo kañum kadi na e nder ñallal gootal yanata, na e nder yontere wootere, na e nder lewru wooturu. Ko gibi non nanngondirɗe maɓɓe haa hewti hannde ɗo hiɓe dartaade. Kono waɗen ɗo pause. Live feƴƴunoo ɗon ɗo, mi heɗintinno on ka porte-parole maɓɓe on, colporteur de parole on, ari reconnaissi. O wi'i wondema crise de liquidité no woodi goy. Kono ko waɗi on, ɓe sifii ko ɓe sifii ɗon kon. Ɗum ɗon hewtaa mi yiltito e muɗum. Kono kon ɗum mi yiltitori e nden yewtere. Ko ko tawata 2023, Tola ari inni on, mbuuɗi alaa ka keesji. Ɓe darti, ɓe yeddi, ɓe rewi rewteɗe ɗen fop, ɓe ñawli, ɓe okki, ɓe jatti, ɓe okki, ɓe wujji, ɓe okki. Ɓe waɗi ɗii ɗoo fow fii yo yaltitan on onon jamaa on, Tola fenay woni. Ko woni on e wolande ɗoo kon, naa goonga. Si ko goonga mbuuɗi alaa, kono tawiri ko devise men woni e ƴettude men okka artiste ɓe. Si mbuuɗi alaa ko goonga, kono tawi meɗen ƴettude otode men ukkitira. Si mbuuɗi alaa ko goonga, no woni e wi'irde on non, o faaminana on alaa, fii honɗum himeɗen waɗde ɗiɗi men woni e waɗde ɗoo fof. Si ɗo maanditi mi ari min on, ɓe ari lowre nde men faalano nden. Yo taw si men ari men wowli nayo ɓe gollu, koye ɓe ar ɓe darto men, ɓe ara ɓe fenna men. Mi wi on non, min Tola ka mi jooɗi ɗo, mi ala bilan. Mi hawja kadi. Si ɓe faalay ɓe ƴettu doole maɓɓe ɗen fop, ɓe haɓɓito si mi ari mi yewti e asewe. Ala, hiɓe ndaarude konno ɓe arita ɓe fenna mi, ɓe fuɗɗo tenen. Haa e alkamsa kañum kadi ɓe ara ɓe fenna mi, ella ala. Goonga on, o sakkitora e yaltugol. Ɗum ko 2023 waɗi. Nous sommes en 2026. Ko min nayno kon na hitaande nde muluku moɗa toni wojjata. Allah waɗi 2026 ɗo. Wonnooɗo e wiide on lebbi seeɗa ɓaawo ɗo, il n'y a pas de crise de liquidité. O ari kanko tigi o wi ya crise de liquidité. Kono mi waɗiri kum pause um. Na ɗiɗi ma tati. Ko fi gootum pet. Anndingol on jemma on ka o neeɓi wo ka o neeɓi. O sakkitora e weetugol. Ɓay non mi hawja onon kadi Allah waɗi hannde kadi on hawja ɗon iwtiri ɓaawo ɗo. Jentite tun ko mi woni e wowlude ɗo kon. Heɗo ɗo yahen e ndu yaadu ɗo. Anndon non ko no neeɓiri wo neeɓiri ɓe ɓurti lahude. Enen non no neeɓiri neeɓiri wo ɓurtuɗen heɓude doole. Seede mum, lanndite hoore mon ka ittuɗen o pause ɗo. Lebbi seeɗa ɓaawo ɗo si Tola wowlino goɗɗum. E hannde ɗo si Tola wowli goɗɗum. Onon tawɓe ɓen hiɗon mari ɓen arooɓe. Teeɗo on e yewtere. Waɗa on jalnori, wi'a onon hiɗon arde ɗo heɗito ɗon Tola. Onon on haaɓaali nde fenaande o. Onon Gibe o fuɗɗi on wiide lannino, lannino, han jooni on yi'aali ɗum. Onon on ronkaali. Hannde ɗo miɗo anndi ɓurɓe e mooɗon ɓen on accino heɓude kan haala. Ɓay wonnooɓe wowlande en ɗum ɓen, ɓe fuɗɗike yiide. Ma hannde ɗo si ɓe ari ɓe wowli no woodi ka jaaboɗon ɓe. Wi'on wi ko goonga, on arno wi'uɗon wowloowo amen on ko fenoowo. Ma ɗum mojobere amen nden koye ɗayni men woni. Kono he ko wowli kon dey huunde kaari yaltitii dey, ma huunde kaari e huunde kaari waɗi. Mi wowlira ɗum ɗo mantagol. Mi wowlira ɗum ɗo fii en jooɗo wi'en hannde kadi lanni cippiro ngon o woye. Ko mi yewtiri en ɗum ɗo, ko paske e saa'i aray e neɗɗo ngon ka cippiro makko ka o faaminana o foolaama. O faaminane o doolaama. Ñande mi waɗno o live ka yawno haa fow hooli felliti CNRD laawori laamu ngun. Nden ñande nde yewtere miɗo waɗno, miɗo anndi ɓurɓe e mooɗon naatuno e on live nden ñande no suni reedu mun no taƴi ko honɗum mi sakkitorta yeetagol on. Mi sakkitor wi'ugol on. En foolaaka. Ko enen fooli, kono yiyata hannde. Hatta no yi'on ko paske hiɗon doola ka ko hiɗon faaminana wonde maɓɓe fooli ɓe laawori ko ni toujours ɓe waɗi hannde kadi non wallinɗon hara non on hewtino. Mi wi'i si yehi haa heddike gooto, miɗo jogi ka mi jogi ɗon. Hanjon live meɗen on goy fuɗɗaaki. Hanjoni en waɗay ɗum ɗo woni ko moteur o wonɗen wulnude. Ko hakkille jama on wonɗen pooɗude ko wonɗen yewde. Mi yetike on, on va faire aujourd'hui beaucoup de social, moins de politique. Ko social mi woni e waɗde ɗo, ko mi woni e yewde ɗo. On va faire moins de théorie, plus de pratique. Parce que ka lannode o live an ɗo, mi yetoto on eɓɓoore nde ɓe waɗi nden. E enen kadi non ko honɗum waɗeten. Parce que ɓe yehi ɓe hoɗɗike dambuɗe ɗen fap fii yo ɓe heɓu mbuuɗi. Ɗi heɓaaki. Ɓe organise ni hay forum mo tawata ko français ɓen tigi immi ari, kono ɓe yi situation on ka terrain. Ɓe anndi ɓee ɗo yaata hay nokku. Mi yeeto on non ko honɗum waɗi si feƴƴi ka Assemblée nationale mo ɓe woni e noƴƴude hannde CNT on, on yaltuɗo wowli ɗon no waɗi ndun puutooru. Mo mi waɗanta on ɗo photo muɗum. Ko honɗum waɗi si o yalti o waɗi nde yewtere? Parce que on tini ko ɗe ɓerɗe meɗen woni en alaa gollitir, ko ki hakkille men woni en alaa gollude, gollitirde, ko ɗe ɓerɗe meɗen wona ɗen gollitireede. Mi fillito nde lowre ɗo. Ko ɗe ɓerɗe men wona gollitireede e hoore men, ɓay ɗe hakkille meɗen woni en alaa gollitirde. Fanni man tinon ko ɗe ɓerɗe hikkinɗe yeeso, e wonay ɓen dooleteeɓe, e wonay ɓen hodeteeɓe. Mi yiltitaako ɗo ko feƴƴi kon e jonte. Ngin tromperie wi ngi CNRD woni e waɗude, e yimɓe goo ɓe wonduɗen tigi e lowre wootere, ma ɓe wonduɗen e alhaali gooto on tawɓe no njulaade hoore meɗen. Kono mi faalaa wi'ude. O yi réseaux sociaux ji ɗin ɗo hankin e hecci hankin ko honɗum feƴƴi e majji. Ka tintin e tigi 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 ko feƴƴi hankin kon. Ko tawata mi jaɓaali komantude fii muɗum fewndo onduno net, fewndo tawno yimɓe no yewtude fii muɗum. Ɓe neniraaɓe meɗen ɗo, filmaaɓe, ɓe jamaa on immii ɗo inni wallitike. Yewtere an nden na wi'ugol hiɓe marno goonga maa ɓe alaano goonga, na honɗum. Yewtere an nden ko mi faandi, ko ɗen ɓerɗe ɗe waɗnoɗon ɗon, ƴettuɗon, accituɗon haajuuji mooɗon fop, jokkuɗon ɗum ɗo, hannde kadi on arti kañum kadi e lowre goo nde tawata ɓe wi'unooɓe hankin no mari goonga, hannde ɓe wi'ude ɓe alaa goonga. Ɓe wonnooɓe sikkude hankin ɓe alaano goonga, hannde ɓe wi'ude ɓe mari goonga. Ɗum ɗo fow non sakkitoode muɗum nafoytaama, nafoytaa lan fus. Ko ɗum ɗo mi faalaa ya faamu e nde yewtere ɗo. Marɗo goonga wo e ɗum ɗo ittataake wondema an hiɗa mari sonja mo tawata ka nder suudu ma iwaali. Jooni non ko an anndi si yaltay ka yaasi waɗa yiingo. Ko an anndi. Ko an anndi si yaltay ka yaasi waɗa holla kon ko tawata nafataama. Ko an anndi. Ɗum ɗon ko an suɓoto. Ko ɗum waɗi si mi yewtuma fii o wi'eteeɗo ɗo Edward Bernays. Ko mbo woni mo? Edward Bernays hari ko golloowo. Tawɗo o wi'i wo si ɗa faalaa manipilude, ko ɗum woni si ɗa faalaade henndaade jiiɓindira yimɓe, ko ya henndo jiiɓindira huɓindoɗaa ɓen tawɓe ɓen ko ɓen représenti ɓe. Ko ɗum woni ko ɓen woni ko ardii ɓe. Si a waawi henndaade ɓee ɗo huɓindoɗaa ɓe, huuwinaa ɓe ko faalaɗaa kon, a waaway huɓindaade ko innetee kon hakkille maɓɓe ɗen. Si a waawi huɓindaade hakkille maɓɓe ɗen, ka huɓindiɗaa ɗon ardiiɓe ɓe ɓen, ko ɗon kadi huɓindotoɗaa faaleeji maɓɓe ɗin. En d'autres termes, o inni, wo pour manipuler un peuple, il faut manipuler ses représentants, ses opinions et ses désirs. Mi yiltito e jolokowal ngol ko honno ngol woniri. Si ɗa faalaa huɓindaade mofte, jama, yimɓe e ɗuuɗude, naa ya yaw ka mo kala huɓindoɗaa mo. Naa ya aru e dambugal kala hoɗɗoɗaa wi'aa mo ko ɗum ɗo mi wi'i ya waɗu, naa ɗum waɗataa. A ndaara e ardiiɓe ɗen mofte ɗon. Almaamiiɓe maɓɓe, jannooɓe maɓɓe, koohooɓe maɓɓe, marɓe maɓɓe kaalisi, ɓee tawɓe ɓen ɗo ko ɓee ɗo jamaa on reeni, ko ɓee ɗo jamaa on jembata, ko ɓee ɗo jamaa on jentanto. Si a hendike ɓee ɗo, a huɓindike ɓe, a huɓindoto jooni no ɓe miijitorta non. Ɓay ko ɓee ɗo miijitantooɓe kamɓe, kamɓe ɓe woni hannde kadi aamuɓe tawɓe ɓen ɓe innay, si kaari miijitanike men, ndaaranii men huunde kaari no feewi, no dagii, hannde kadi menen kadi men tippini barke ɗum ɗon. Hannde kadi gooto miijitotaako goɗɗum goo, ko goonga ka ko fenaande. Yo gooto yaltu tun wi'a ko o ɗo mari goonga. Ma o ɗo yalta wi'a ko o ɗo woni alaa goonga, luttuɓe ɓen alaa tefude hannde kadi ɓerɗe maɓɓe ɗe waɗi ɓe iwtirde ɓaawo on ɗo wa nagge no iwtirirta ɓaawo joom muɗum. Yaafoɗon lan no mino jennirde ngal misal ɗon. Wo si a huɓindike non kii hakkil ɓee ɗo, sabu ka tawata a huɓindike o wonɗo e wontande hakkile maɓɓe, wonɗo e miijitanaade ɓe on, a huɓindoto jooni ko ɓe faalaa kon. Sabu ko e immorde kon ko tawata kin hakkille maɓɓe ɗon a jogitike ko kii ɗo wata ɓe wiide awa hannde kadi non ko ɗum ɗo moƴƴan ma, ko ɗum ɗo bonan ma. Si a yiɗi kaari, a yiɗi ko bonan ma. Si a añi kaari, a añi ko bonan ma. Ko ɓee ɗo ko ni ɓe warata. O wi'eteeɗo ɗo Edwards, ko ɗum o wi'i. Ɓe jonni misal e nder ngurdam makko ɗam. Ko honɗum o waɗi? Ko tawata ko mi wi'i on ko moins de théorie, plus de pratique. C'est-à-dire ko e yewtu seeɗa hollen non ka kuugal tii ko waɗi kon, ko honɗum ɗum battini. O wi'eteeɗo ɗo Edwards Burney, o heɓi golle ka o gollata ka koseeji yeeyetee, maa ka koseeji ne'etee. Ko raɓɓiɗi kon ɗo tawɓe ko ɗi, ko ngu teewu ɗi koseeji ɗo ɓe yeeyata. Ko ko mo wolande ɗo non ko e nder fuɗɗoode hitaande 1960 ji ɗin terlen ton ka tawata pinal ngal no fuɗɗi pet ka innetee ɗon hannde kadi gereeji ɗin lanni, hannde kadi portoojo on, aduna on, neɗɗo on o woni finuɗo. Hannde kadi ko hakkille makko ɗen gollata. O hollata doole, ko o woni jooni neɗɗo finuɗo, ko raɓɓiɗi kon. Ka tawno jamaa on non ino hollude pinal, hiɓe anndi ka diinaaji maɓɓe, hay si tawi na diina Islam, ka diina chrétienyagal no inna ɗi koseeji ɗo ɗi moƴƴa fii honɗum, koko soɓi ɗi ñaamata. Tew majji adday nawnaare. Oo ɗo non o heɓi golle ɗe tawata kanko ko si ɗii ɗo yeeyama o heɓa no wuurira. Ko honno non o warrata ko ko ɓe woni e yeeyude ɗo marsa moƴƴa, cogguuli ɗin ƴawa yimɓe ɓen sooda? Ko waɗi ko yiidugol e tawɓe ko yimɓe ganndiduɓe ka senngo cellal, O yewtidi e ɓe yo ɓe yaltin étude mo tawata ɓe inna ko kamɓe jooɗi jangi taski. Ka ɓe wi wo si a ƴetti tewu kose, ko innete kon bacon, a hawtindiri e boofo, bimbi a ittiri kooƴe, ngal ñallal ɗon a nawnata ngal. Sabu boofooɗe ɗen ko jilli e ngu tewu ɗo waɗay goɗɗum e ɓandu maɗa ndun, njanɗa, daroɗa, wona on mo tawata nawnaare nangata ma sella. Ɓe inni ko yimɓe gandituɓe ɓen ka sengo cellal woni ko waɗi ɗum ɗo, taski haa ndaari tawi ɗum ɗo ko ni woniri. Américain ɓe ɓen hari ko ɓe ittirayno kooƴe ko ko tawata kon hara hino ɗaati, ko tawata kon tedda, hari ko ɗum ɓe ittirayno kooƴe. Jooni non annden ko hitaande nde tawata golle ɗen non hannde kadi ɓeydanike jamaa on. Goɗɗo yaltayno bimbi golla haa kiikiiɗe hewtita ka suudu muɗum. Sa yeetaama non a ittiri kooƴe o tew kose ɗo a wattidi e boofo. Ko ɗum woni a jillidi ɗum ɗo e bireedi. Kala ko ñaamiduɗaa e ɗum ɗo a yehi a fuɗɗike golle go'o tawo. Ko kanko o heɓata kon, ko ngu tewu ɗo hannde ka jamaa on sooday ngu. Ɗimmel muɗum ɓay ka ɓe woni e gollude ɗo kon koko innete industrie. Ko ɗum woni si ɓay innaama hannde kadi jooni ɗe geseele sukkar ɗo hannde kadi toŋaama yugol maccayaagal wona e mum. Ɓe yehi jooni ka nokku ka tawata ko haqqeeji yimɓe ɓe wona ndaareede. Kono ko honno ɓe warrata ɓe yimɓe ɗo wona ka golle mum gibi pir haa mir hara weelaaka? Ko ɓe ɗaɓɓan ɓe on ittir ɗum kooƴe mo tawata si ɓe itti kooƴe ɓe weeletaake haa fana on feƴƴa. Goo, ɓe yeeyi tewu maɓɓe ngu, ɗiɗi gollooɓe wonino gollude gi bimbi haa kiikiiɗe ɓe weelaaka. Alors que non aran ɗum fewndo tawno ko ko fanɗiɗi ɓe ittirayno kooƴe, no woni no wi'aama ko ittugol kooƴe wonayno 11 heures tun hara ɓe fuɗɗike weeleede. Ɗum ɓe fuɗɗori weeleede, production on fuɗɗike beesude. Ko raɓɓiɗi kon e yewtere nden, ɓe manipuli ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗo ka journaux ji. En l'espace de quelque temps, ɓay tun publicité ji waɗi, innaama ko scientifique ɓe ɓen taski haa tawi ɗum ɗo. Jamaa on ƴetti yi'i nafa e muɗum, wondema gibi bimbi haa fayda kiikiiɗe ɓe weelaaka, ɓe hooli ko wowla ɗon kon ko goonga. Ɓe jogi ɗum ɗon. Il a fallu du temps fii yo ɓe yiltitoy non e nde yewtere ɗo ɓe tawi jaka nande goonga non. Kono nden ñande hari ko goonga nde jogitano. Kono lannaali taw o Edward o golle ɗe o waɗi ɗen. Ɓe yeeyooɓe cigarette ndaari tawi e moodi o ɗo wakkilike, ndaari tewu tawno ngu hankin diina hino toŋi. Sengo ka cellal no inna moƴƴa, ngu tewu ɗo hannde ɗo fop no gollitirde fof jaɓi wondema ngu tewu ɗo no moƴƴi. Menen kadi yeeyooɓe o cigarette, ko honno men waawata gerde haa jamaa on jaɓa o cigarette, ɓe gollitira ɗum hara ɓe yi'aali rorra muɗum ngal? Ko honno men gerirta menen kadi men heɓa mbuuɗi? Goɗɗo sowni ɓe inni nodde on waɗuɗo on publicité, on waɗɗo on concept ɗon, ƴetton mo o gollana on. So o gollani on, on yi'ay jooni nafa on. O wi'eteɗo ɗo Edwards, o iwi hannde kadi ka yeeyo tebbeeli, o ari ka yeeyo cigarette. Jooni non cigarette on na ñaamete. Ɗum ɗo wa'awa ka tawata ko ɗa ko argol yiida e jamaa on to yeetooɓe kala wonɗo e gollude, docteur ɓe ɓe wi no moƴƴi. Mo andi o wata yeetaade jamaa on, ɗum ɗo ino moƴƴi, parce que ɓe yi wonɓe e fiimude ɓen ko honɗum ɗum woni e battinde e maɓɓe. Nawnaaje ɗe ɓe heɓata, ñiiƴe maɓɓe ko ɓe bonata, ɗoyru ngi ɓe wondi e mum, ronkere nge ɓe wondi e mum, luuri ka ɓe wondi e muɗum, ɗum ɗo fof tawi ɗum ɗo welata fii ka o ara waawa manipulde jamaa on. Ko honɗum o waɗi ɗo? Ko fewndo hitaande ka tawata rewɓe ɓen hino ɗaɓɓude indépendance maɓɓe on. Hiɓe ɗaɓɓude autonomie maɓɓe, ɓe ɗaɓɓude ko innetee kon émancipation. E maana, hiɓe cippirande haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɓe faala ɗi haqqeeji maɓɓe ɗo, yo ɗi tabitu. Hiɓe immodi e ɗen doole ɗe tawata faalanooɗo on tuma heɓude doole o ko e ɓee ɗo ɓaaroto. Sabu ɓe neeɓii dooleede ka nder galleeji. Ɓe yeetaama piiji bus, ɗi tawata ɗiɗo waɗi pompiiɓe hannde kadi wuniiɓe, ƴuuniiɓe lutti yo ɓe fettu tun. Ɓe ari ɓe yiidi e ɓee rewɓe ɗo, ɓe ɗaɓɓi fotooji ɓe wonnooɓe on tuma cippirande ɓe. Annditen non, fewndo on tuma ɓaleejo on hari heɓaali taw ko enen autorisation, o heɓaali on haqqe makko vootugol. Ɗo naa fii gorko maa debbo wona wowlede to, ko ɓaleejo on taw woni yaananaaka kañum e yaw voota États-Unis. Ndin leydi inna ndin ko kayri wonno on tuma première démocratie. Ndin ɓurno ndi inneede ko kayri ɓuri finude, ko kayri ɓuri marde doole, kayri ɓuri hettaade. Ndi ɗo hari ndi yaananaali yo ɓaleejo on votu taw. Ɗum ɗo yewtaali taw fii vote rewɓe ɓen. Kono kamɓe kadi no ɓeeɗa woni cippirde non fii hettugol haqqeeji maɓɓe, rewɓe ɓen kañum kan no cippirde fii hettugol haqqeeji maɓɓe ɗin fii votugol. Ko won ɗon yewte hannde ɗo féminisme no wiyeede égalité entre l'homme et la femme. Rewɓe ɓen fewndo wonno cippirande ɗum fii heɓugol haqqeeji maɓɓe ɗin, kamɓe kadi yo ɓe yaw ɓe golloya no luttuɓe gollirta non, yo ɓe yaw ɓe votira no fof votirta non. O yii o anndi ɓee ɗo ko couche ɗuuɗuɗo, ko ɗum woni ko mojobere ɗuuɗunde, ko yimɓe buy ɓe tawata si a manipiliiɓe tun a waawi manipilde ko lutti kon. O ƴetti foto ɓee ɗo, o waɗi ɓe ka ɓe jogii sigaretji, kamɓe kadi ɓe fiimude, ɓay on tuma hari rewɓe ɓen yaananaaka fiimugol. Sa woni on debbo wonɗo e fiimude, ɓe inna a yaltii golle, a yaltii juuɗe. Ɓe holli ɓe non wondema kon ko innetee ɗon torche, ngen yiite huɓɓoowe ɗon. Ndeɗa fiimude, ɓe inni ko ɗum ɗo woni ngol loygol fii kamɓe kadi hettugol maɓɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Ndaare no warri dey. O ƴetti ɓe rewɓe ɗo, o inni ɓe si ɓe ƴetti o sigaret ɓe fiimi, ɓe dartike worɓe ɓen, ɓe holli gorko ko waawata waɗde o, kamɓe kadi ɓe waawi waɗude. E telele on tuma hari ɓe ɗuuɗaa kamɓe wonɓe e fiimude ɓen. Ɓe waɗi ka ko'e maɓɓe kala on fiimuɗo tawti ngo cippiro ɗo, kala on waɗɗo on sigaret holli dartike. Ɗum ɗo waɗa, ɓe waɗi non publicitéji ɗin hannde kadi tawa kala jiwo mo yiwɗaa a yiiday mo e sigaret on. Neeɓaali ɓay ɓe anndi ɓee rewɓe ɗo, debbo gooto on hino waawi manipulde ɓe moodi mum, waawa manipulde ɓiɓɓe muɗum ɓe, waawa manipulde paranɓe muɗum ɓe, waawa manipulde opinion on. En l'espace de quelque temps, tawi hannde kadi fiimugol ngol woni à la mode. En l'espace de quelque temps, worɓe ɓen tigi wonnooɓe wiide accita e fiimugol ngol, tawi hannde kadi si convaincay debbo on, si a noddii mo, a invitii mo, hiɗon yaade soirée, na ya wi'u sa ɓannanay mo ka o yarata. Ko ya lanndo mo si o fiimay, taway mo jogii paquet on ka nder jiifa makko maa ka nder saaku makko, o yaltina ɗum ɗo, ƴetta briquet on huɓɓanaa mo. Ko ɗum ɗo fuɗɗorɗo ton yewtere mooɗon nden. O yii Edward no waɗiri non ɗa, o wariri kadi o waɗi ɗum ɗo. En l'espace de quelque temps, tawi hannde kadi cigarette on woni symbole, cigarette on woni hannde kadi pinal, cigarette on woni hannde kadi ka tawata si a fiimaali a faamata, si a faamaali a fina. Mi anndaa si on nanii kum parti on ɗo. Si a fiimaali a faamata, si a faamaali a fina. Ɗum ɗo ko wi'eteeɗo ɗo Edward Bernays waawi waɗde ɗum ɗo. Kono non Toola yewtiri men fii ɗum ɗo fof, parce que mi yaali han jooni ko on togoy woni nde yewtere makko ɗo fof ko on ɗum yuɓɓondiri. Maa ko on ɗum nde ɗo battinta, ko on ɗum o faalaa la yeetaade ɗo. Ko mi faala ma yewtagol, si han jooni jaka haray an a faamaali. CNRD ndaaro almaamiiɓe men, waɗi ɓe e ley nalki meɗen, wi yo ɓee ɗo yaltu yeeto en laamu ngun ko Allah jonnata. Ce qui est vrai, kono ɓe wi en non Allah jonni kañum Mamadi, jonni CNRD, donc en jaɓu wondema ko ɓee ɗo jogii laamu ngun, goɗɗo wata jattude ngu, kala jattungu ngo ɗo o dartike Allah. Ko ngin opinion wi ngi ɓe waɗi, ɓe ƴetti ɓe jonni ɓen yo ɓen ari yeeto en. Ɓe ndaari ɓen influenceur ɓe, ɓe anndi si ɓee ɗo yalti wi'i kaari no moƴƴi, kaari bona. Hannde kadi e yiyata kaari no mutini ɓiɗɗo goɗɗo, kaari no mutini baaba goɗɗo, kaari no mutini moodi goɗɗo. En yiyata ɗum ɗon hannde kadi. Ko konko ɓe woni e yaltinde ɗo wi'a en kaari no moƴƴi, parce que kaari moƴƴike an min, kaari ƴetti o alyatimaajo ɗo, kaari darni ndu suudu ɗo, kaari okki ɗum ɗo, kaari darnitike nde juulirde ɗo, kaari waɗi ngol laawol ɗo. Hannde kadi ko ɗum ɗo tu wona yewteede fii muɗum. Donc o ponɗo ɗo hannde kadi iwi wonɗe bonɗo. Hannde kadi o ɗo woni moƴƴo. Ɓe ndaara médiaji tawɗi ɗin non fof kañum kadi ko marɗi influence, tawɗi ɗin si ɗi yewti en hooloto. Ɓe ndaare ɓen journaliste ɓe tawɓe si yewti en hooloto, hay si ko fenaande ɓe hikkini ɓe ɗo yeeso. Hannde kadi ɓe manipuli représentant ɓe meɗen ɓen. Ka ɓe manipuli ɓe ɗo, ɓe manipuli opinion ji meɗen ɗin. Ka ɓe manipuli ɗi ɗo, ɓe manipuli hannde ka désir ji meɗen ɗin. Waɗen ɗo non pause. Yewten fii o wi'eteeɗo ɗo kañum kadi Gunther Anders. Ɗon anndi miɗo wi'i on naane ɗa yon tefu kon ko wi'etee kon stoïcisme. Miɗo walline ɗon taw mi araali e mum. Fewndo ka tawata ɗo live meɗen on heɓi 39 minutes. Gunther Anders yewtino en e saa'i o inni, tuma tawi a faalaama kañum kadi waylude yimɓe ɓen ko ɓe yi'ata kon, ko yo ittan ɓe kala kon ko nafata ɓe, addana ɓe kon ko tawata nafataa ɓe, kono hakkille maɓɓe ɗen fewtay e mum. Jooni non ko honno waawirta ƴettude kaŋŋe e juuɗe paykun boobowun tawkun ko ɗaytukun, hara kun wullaali, ƴetta nde kaŋŋeere ɗo yaa nafitora nde, hara oo ɗo paykun o so'aali a ƴetti ko nafata e makko. Nde taŋalde nde tawata ɗo haray himo jogii, nde tawata nde ɗo ko kaŋŋeere, o anndaa nafa mayre, kono himo jogii nde, nde tawata a sortee tun o wulla, ko tuma addanɗaa mo hannde kadi taŋalde tawnde ko welunde, marnde sukkar, ɓe inna ɗum ɗo bombore. No adduɗaa jonnuɗaa mo ɗum ɗo o jogiti, o accitay jooni hannde kadi nde kaŋŋeere ɗo o jonne. On wattani yila ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. Mediaji tawnooɗi ko haanoɗi humpitugol en ko honto situation financière Lagine on woni, ko honto situation politique Lagine on woni, ko honto situation sécuritaire Lagine on woni. Wownooɓe arde sowndo en yeeto en kaari détourni huunde kaari. Kaari hannde ɗo ka banque centrale mbuuɗi alaa nder ton. Compagnie kaarijo waawaali yoɓude gollooɓe muuɗum ɓen. Ministrejo kaarijo waawaali waɗde huunde kaari. Ɓe woɓe waɗde ɗum ɗo. Hannde ɗo so ndaari ɗi page ji ɗi wonɗon ndaarde ɗo fop. Kaka ɓe addata ɓe yeeto en. Goɗɗo no violi paykun boobowun. Goɗɗo ino violi yummiraaɓe. Goɗɗo jannoowo hino yani e ɓe janngata ɓen. Kaarijo, ko sifa ɗiɗo tun hannde kadi ɓe woni en e yaltinande. Fii honɗum? Hiɓe anndi hakkille meɗen ɗen no yiɗi ɗum ɗo. Fii honɗum? Hiɗen mari ko innetee kon valeur morale e valeur religieuse. Hino anndaa hannde ɗo, sa yeetike goɗɗo tawɗo ko julɗo, a wi'ii mo jannoowo tawɗo hino hikkanii yeeso diina kan, doolii goɗɗo mo tawata hay si naa jannganaakuujo makko. Si oɗo waɗii ɗum ɗo, hino ɓura ma hilfude isi si a nanii États-Unis, goɗɗo hino reedini ɓiɗɗo muuɗum. Parce que oɗo ko innata ko société porto ɓe, ɓee ɗo gayniino bewde, ɓee ɗo ka gorko e gorko jombindiri, ɗum naa problème non hannde kadi. Ka debbo e debbo jombindiri haa ɓe yanana, ɗum naa problème. Kono an wonɗo Lagine on ɗo, sa yeetaama, goɗɗo nanngidaama e mbeewa, e nder kula, himo waɗde mba hari goɗɗum, ɗum ɗo ka waɗata kon choc en o hoore ma, waɗay hannde kadi ɗum ɗo hittay ma ɓuri ko lutti kon fof. Ko ɗum mi faalaa wi'ude. Kala page mo yi'uɗon hannde ɗo, no yaltinana on piiji futilité. Bloqué page on ɗon, exige on yo taw ko ɓe yaltinanta on kon ko piiji ɗi wonɗi sérieux ji. Parce que Gunther Anders kon ɗum o wi'i, si ɓe ittii tun hannde kadi kaŋŋe ɗen yeeso meɗen, ko maale ko'e meɗen ɗen helninee goɗɗum, ɓe ndaaray ɗin tawooji ɗin kala ndaaruɗo ɗi heɓay choc. Kono on choc ɗon waɗa ɓe wona branché e muɗum ɓe komanta. Kon tuma yi'oto rewɓe ɓortiiɓe no yalte weeɓite. Kon tuma ɓe wowlanta en fii kala kon ko tawata ko awra hankin hanano ka yewteede fii muɗum. Ɓe yaltinana en ɗin fait de société ji ka goɗɗo tawata no wujji, goɗɗo tawata no jatti, goɗɗo tawata no feni, goɗɗo tawata no détourni. Ɓe yaltinana en ɗiɗo. Tawooji ko balɗe ɗiɗi woni dabbunde majji ka tati hara e lanni. Kono yerka ɗi woni ɗon on fop ɓerɗe muɗum ɗen huɓɓanay ɗum ɗo, fewton ɗum ɗo, acciton ko woni kon nafa on. Mi fillito kum parti on ɗo. Fii yo yiw njuɓɓundi ndin gibi ka mi fuɗɗiɗa. Mi wi'i, ko honno manipulation de masse on waɗirta. Mi arani on non dans le concret, mi ƴettani on non ko ko wonɗon yiide ɗi réseaux sociaux ji ɗo no yaltinande on. Pendant que ɓe yaltinande on, maître l'école joyi no dooli ɓiɗɗo muɗum ko tawata ɗum na hannde fuɗɗi. Na hannde kadi lannata. Sariyaaji buy waɗaama ɗum lannaali. Na yawitagol muraadu ɗum mi woni e wolde fii muɗum. Mi fewtina woni hakkille maɗa ki ya anndu. Ko ko wonɗa yiide ɗo fop no waɗde hannde ko woni hannde woodi wonɓe e wolde fii muɗum. Lande kala musiɗɗo moɗon teelaajo mo annduɗon. Landoɗon mo si juldeeje ɗen hewtii nde ɓe wi'ata ɓe on aray waalon ka atelier ton. Landoɗon ɓe si tawi ɓe nunɗanii on net kamɓe ɓe wonɓe e waɗde tayeryaagal rewɓe ɓen, si tawi meeteejo maɓɓe on doolaali ɓe. Goɗɗo ɓurɗo ɓe ka golle ton, si moltodaali e maɓɓe, fewndo inna ko yon ar waalon binde ka juldeere tentinii non si hewtii julde donkire nden. Ka innetee ɗon meeter amen wi'i, koye men waalu ka atelier ton. Naa ɓe fow waalata ka atelier ton, naa ɓe fow waalata ka atelier ton, ronka ɗowtude meeter maɓɓe, rondine conci goo duwaaɗi natteede. Ɗin non conci rondaaɗi, naa ɗi fop wona nattoyeede ton. Rondinaaɗo conci on kañum kadi waɗoyay goɗɗum goo. Ɗum ɗo ko sengo teelaaɓe ɓen. Lande, kala ɓen ɓe annduɗon, wonɓe hino e gollude e ɗi birooji ɗo, taw ɓe ƴettaama comme secrétaire, comme stagiaire, surtout non ka domaine journalisme, ɓe reporter ɓe ɓe annduɗon fof, fof ko imminte naɓe ka terrain, no wowla français ji muɗum labaaɗe jiwɓe ɓe annduɗon ɗo, landoɗon ɓurɓe e maɓɓe. Prix fii yo ɓe wonu engagé e on, ɓe jonne on micro, ma ɓe jonne ndin rédaction yo ɓe waɗu, lande ɓe woodi goɗɗum ka ɓe yoɓi. Yiltite ka enseignant ɓe, landoɗon kala ɓe jiwɓe ɓe annduɗon. Si on inni hannde ɗo ɓe windu une phrase complète ɓe wawata, kono on nani ɓe, ɓe heɓi concours, landoɗon ɓe kono ɓe yeetoto on ko NST ɓe waɗi. Note sexuellement transmissible. Si tawi MST no woodi, maladie sexuellement transmissible, annde NST no woodi kadi, not sexuellement transmissible. Yaafoɗon lan non ko moni e wolde ɗo kon. Domaine ji ɗin hiɗi ɗuuɗi ɗin ɗi tawata, kala wonɓe e ɗin domaine ji ɗon waɗi ɗum ɗo, ma waɗaama ɗum ɗo. Mi fillito yewtere nden. Ko hannde wona wowlede fii muɗum, parce que hannde ɗo page ji no ɗaɓɓude buzz, no ɗaɓɓude visibilité, no yewtude fii ɗum ɗo. Kono ɗum na hannde fuɗɗi, na hannde kadi ɗum lannata. Parce que ɓen wonɓe e jooɗaade waɗa tigi ɗin sariyaaji ton, hiɓe waɗde ɗin pratique ji. Ko ñande ɓe ronki wawde waɗde o, ko nden ñande ɓe immoto contre muɗum. Lande, ɗi domaine ji ɗi mi yewti on ɗo. Médecine on kañum kadi pareil. On secteur ala fuɗɗi e kamɓe magistrat ɓe ɓen. Innaaɓe ɓen ko avocat, innaaɓe ɓen ko ɓe juge, lande kamɓe tigi. Wonɓe ɓen ka kasooji, wonɓe aynude ɗi kasooji ɗo, wonɓe ka laptaneji, ala on domaine mo landotoɗon ɗo mo tawata marɗo position de force on ala abusude ɓen tawɓe ala position de force. Il y en a pas. Ko wowluɗo e fankuɗo, ko andi e ko andaaki. Ñande goo ɓe landino acteur jo américain jo ɓaleejo, fewndo ka fii affaire o racisme wona wowlede moƴƴa fii muɗum. Ɓe landi mo, ɓe inni mo ene, o racisme e gite makko ɓeydike hannde, ka ɗum ɓeydaaki? O inni racisme wonanooɗo waɗeede on fewndo temps esclavage, wonanooɗo waɗeede on fewndo temps colonisation, wonanooɗo waɗeede on fewndo tawno hari innaama ko discrimination raciale ji ɗin. O inni o ɗuytaaki. Ko woni e waɗde haa weetaango hannde ɗo, ko woni hannde kameraaji no woodi wonɗe e fewtinde e goɗɗo inna mo yewti ko waɗɗa ko, ma no woodi on wonɗo e ƴettude caméra filma ko wona waɗeede ko. O inni ko ɗum ɗo tun change. En d'autres termes, ko mi faala on wi'ude, hannde ɗo woodi ɓen wonɓe e yaltintinde e kene, woodi ɓen wonɓe e suusude wowla, kono lande tefon musiɓɓe mooɗon ɓen, ɓiɓɓe mooɗon ɓen, hara on giƴƴiiɓe netto on landike ɓe, ɓe yeetoto on wonɗo ɓe e jannude on, ma on wonɗo marɗo position d'autorité e maɓɓe, wona ɓe e ne'ede, wona ɓe rondinede plateau je, yo yaltu yaha yeeyoya ndiyan, yo yahu yaltoya gâteau, yeeyoya ko woni wo, arta ka suudu kikiɗe, so landike ɓe, ɓe yehi nokku goo e suudu, goɗɗo wi'i ɓe naatu yeeya lan, ka ɓe naati yeeyugol ɗon, paratowal maɓɓe ngal hannde kadi, si ɓe yaltida e maggal ɗon, ɓe waɗay ko o wi'i ɗon kon. Ɓe hoota non wonde ka suudu kadi tawa ɓe susta wolde. Awa ɓe wawata fep. Ɗii ɗoo fof no e nder société ji meɗen ɗi goɗɗo alaa wolde fii muɗum. Ko hannde ɗo ɗi wona yaltinaneede en, parce que ko ɓe weddintin e ɗin ɗon on. Essentiel taw o si en hettii mo enen kadi non en sanzay ɗum ɗo fof. Waɗen hannde kadi sariya nanngen non ɓe wonɓe bonnude, ɓe faaminana en bonki kin koye hakkundeeji meɗen woni. Alors que non ɗi bureau ji maɓɓe fop kamɓe wonɓe woni ɗon yiide no yalta ɗo woola. Ɓeyna kamɓe woni e waɗde sariyaaji ɗin, kamɓe ɓuri bonde. Kamɓe ɓuri wonɓe bof. Kono yaltataake wowle fii muɗum. Pendant ce temps ko ɓe faaminan en non ɗum no waɗde. Ɓe nanga gooto, ɓe nanga ɗiɗo. Médiaji ɗi wowla fii muɗum ɗen balɗe ɗon, ɓeyna ɓe ƴetta e sariya, onon rewɓe ɓen ɓe fittana on gonɗi ɗin, hannde kadi goɗɗo violata on goɗɗo. Ndaare sariyaaji nam ɓe woni e waɗde ɗin. Goɗɗo nanga e nokkuure, e yanoɗo e paykun jiwun kun duuɓi 5. O kondana duuɓi 3. Goɗɗo goo yanoyi e goɗɗo marnoɗo duuɓi 11, ma tellen 9. Oɗo kondana duuɓi 5. Yanoɗo e boobo ɓurkun fanɗude kun, kun duuɓi 3. Oɗo kondanaama duuɓi 3. Yanoɗo e ɓurɗo on ɗon towde, fof ko sanzali. Ɓe fof ko ɓe mineur, ɓe ɗo fof ko doole. Hay yanoɗa e ɓurɗo marde, marɗo 18 ans. Viol ko viol noddete. Kono hollugol on combien de fois logique alaa e sariya on. C'est-à-dire sariya on alaa wiyetee ɗon, kala yanoɗo e boobo, ko hende waɗi e huunde kaari, point barre, alaa ka tefeede. Ko huunde kaari o waɗete on sariya ɗon o appliqué. Tefetaake. Ko an woni hombo, ko honno warruɗa, a drogu mo, a drogaali mo, a doolu mo, a doolaali mo, a warno mo ka a waraano mo, sariya on ko ɗum ɗo wi'i. Ɗon sikka si sariya on appliquama no duyrano non. Ɗi presse ji ɗo tigi. Déjà taw ko ɗi yaltata ɗi wola fii muɗum, kon ɗi encourage e woɓɓe, parce que si a anndi jaka ɗa waawi yande e boobo mo duuɓi 5, ko duwaaka hay wowleede, ko hende tun ɗum ɗo réglé, kono ɗum ɗo waɗe événement. Yeete o waɗɗo ɗum ɗo ko duuɓi 3 tun o kondana. Ɗin duuɓi 3 kañum kadi ko hitaande arnere nden o woni e waɗde ka kaso. O yaha o soodoya ngo kaso o yalta. Hannde kadi woltetaake fii mum ka o ɗo publia lanni. Pendant ce temps no mi wiiri en non ko woni plus important on yo ɗum ɗo accu on an haray ɗa weddintina e muɗum. Fewndo ka tawata live on heɓi ɗo 50 minutes, e nder ɗi 10 minutes heddiiji ɗo, kono mi faalama wi'ude. No gasa o yi'i ngo mbodo, ngo tawata ngo sirkili ɗo moƴƴa non. Mais mi waɗa ɗo taw pause on, kun tawata mi yeggitayno ɗo jooni fii muɗum, mi remercia, mi félicita modèle on. No gasa o yi'i ngo mbodo ɗo, le 16 mars 2026, ka Frappe o waɗi o publication ɗo, kono o faamaali ko non o publication waɗirano. Une sage décision de la part du modèle. Min waɗi ɗon kellugol ngol, weltanagol ngol, hollugol doole nden, jarna e holla kañum kadi fayin doole. No gasa fop on yi'i déclaration position mo modèle waɗi on. Ñande mi yaltuno min ni si modèle tawti o mascarade maɓɓe mo ɓe fokkintini ɗo, ka dartiɗen ɗon luttuɓe ɓen en considéré ɓe kamɓe ka dartoɗon ɓe ɗon. Na nde yewtere an ɗon battini, parce que na menace mi waɗi ɓe. Na fofere kadi ɓe holli, ko hakkil ɓe holli. Le 16 ɓe waɗi réunion, mo tawata e nder o réunion ɗon ɓe décidi men tawtata ɗum ɗo. Ka men muññi ɗon présidentiel men yahaali, ka men muññi ɗon référendum men tawtaali, position amen on ko gooto. Kono nden ñande si ɗon annditi, hari liste mo MATD maɓɓe on, monastère maɓɓe de l'administration et du territoire on, hay yaltinaali liste définitive on, définitive, ka tawata innete ko ɗi partiji ɗo wonaali dissous. Nden ñande si modèle anndinno ɗum ma toola en ka humpitino ɗon wondema on réunion waɗnooɗo mo ɓe waɗi e makko ɗon ko innete kon note interne, anndingol section ji maɓɓe ɗin e fédération ji maɓɓe ɗin fof, wondema ɓe yewti ɗon haa ɓe fotti, wondema ɓe yaata e o élection ɗo parce que ko semblant d'élection ina ɗuma. Nden ñande si mi yaltino ɗum ɗo fuite on haray no waɗino. Kono min anndi non, meɗen humpiti kala ko woni e feƴƴude e parti politique kala, on ala. Kala organisation mo annduɗon, mi yeetike on, Frappe on hina parti politique. Kono e nder Frappe on, politicien ɓe no nder ton, militaire ɓe no nder ton, médecin ɓe no nder ton, portooɓe no nder ton, taw ɓe na e Guinéen ɓe. Mi wowlira ɗum ɗo fii mantagol, mi wowlira ɗum ɗo fii waɗugol tun himiɗo wowlude. Ko seedeeji ɗin mi woni on e hollude. Awa modèle on non holli non seulement tabitugol e goonga on, hiɗe weltaniiɓe ɗum ɗo, mais ɓe holli kadi hakkil. Parce que toppuɓe wonɓe ɓen e nder maɓɓe, tawɓe ɓen CNRD imminiɓe yo ar infiltra, influence parti on haa parti on yaha. Si ɓe anndinno ɓe yahata, ɓe yahayno yeeto, ɓe inna ka dissolve ɗon ɗon 40 partiji ɗi wattore ɗon kañum kadi modèle on. Wi'o modèle on kañum kadi respectaali condition ji lannda ɗin fof. Kono ɓe faamini ɓe yahay, ɓe faamini débat on hino ondi nder to yewtere nden no ɗumanaade nder ton hino yewteede haa tawata ɓe yahay koy kamɓe kadi. Ka haala ɗo waɗa toola yalti harmi e makka ɓe kelli nden ñande ɓe ni voilà. O humpitike o anndi modèle o yahay. Donc, min anndi modèle on wonoyay on parti wonɗo wi'eteeɗo on ko fiable, tuma min yilti yilteeɓe ɓen fof hara nde meɗen wi'oya. Pourtant, les grands partis sont partis. Pourtant, le hay modèle mo Aliou Ba tawɗon hino ka kaso, hollugol ngol wondema na leader on mari problème on. Ko parti on heɓata problème, e hino président modèle on hino ka nder kaso, kono a yi modèle on ɓe gollitiri hakkil ɓe yehi élection ji ɗin. Hanno UFDG kañum kadi waɗira non? Hanno RPG kañum kadi waɗira non? Hanno UFR kañum kadi waɗira non? Ɓe heɓa ka ɓe gollitira, ɓe piya en hakkille ɗen. Modèle on gollitiri hakkil famini yahay acci haa liste définitive o yaltina. Si ɓe yaltinay non on décision mo tawata ɓe ƴettino mo bien avant. Kono mi woni e mentionnude ɗum ɗo ko félicitugol parti modèle on. Holla politique on si hakkil kin golli kon no warrata. Jooni non ɗo pour le moment, hay si tawi dissolution waɗano, ma eɗen anndi ko nul et de non effet ko wona e waɗeede ɗo. Kono ɓe holli do hakkil ɓe anndi si top naati e nder dingira ma ko no gerdata. Haa hendoɗa ko faalɗa kon an kadi non manipula on tigi. Vraiment, chapeau au modèle et félicitations à eux. Ko ko modèle holli ɗo, holli ko sukaaɓe, ko parti tawɗo ko kecco, kono ɓe holli ɓennduɓe no nder ton. Leader jo on no ka nder kaso, mo wawno wiide fii yo mi yaltu ɗo, yalte tawtoyon, parce que ko ɗum ɗo waɗata parti meɗen on, o lutta wuurugol, ko ɗum ɗo no gasa sa wonata élément de négociation fii yo ɓe accitan. O waɗaali ɗum, o wowlaali mo jokki ka woni ɗo, malgré ko tawata kon, à un moment donné, ɓe interdise ay visite ji ɗin. Gibi événement mo annduno ɗon o waɗino ka maison centrale ton, hiɓe interdisi visite, ɓe alaa e humpondirde e leaderjo maɓɓe on nder ton. Parce que ko si a ari a ndaari goɗɗo, anndaa no fewndori. Kono wonɓe ɓen ka yaasi golli hakkil, gollitiri hakkille hino hannde ɗo ka ɓe woni ɗon. Ɓe acci à la dernière minute si ɓe annonci wondema ils sont du côté du peuple et ils ont très bien fait. Ɗum ɗo ko parenthèse on tun mi waɗuno. Jooni non aren ka mi wi'i en ɗon, ka sengo manipulation, image circule ɗo ɗo mo tawata, yimɓe ɓen holli ɓernde makko moƴƴa, holli ɓernde makko moƴƴa. Ndaare non, en attendant yo mi yaltin on image ɗon. Cosmonaute ɓe fewndo ɗo ni goɗɗo yehi ka kammu dow ga. Yimɓe no ƴawi ka kammu fii yawgol ka lewru. Gibi 1972 ou 1974 terlen ɗon, ou 76, mi yeggiti ko hitaande honde ƴawano yahano ka lewru. Gibi nden hitaande ɗum ɗo waɗi haa weetaango hannde ɗo hari ƴawoyaaka yaha ka lewru. Ɓee ɗo ɓe yehi ɓe ƴawi dow ton ɓe holli en mbaadi no ɓe yirno non leydi ndin siɗa sengo ka weeyo. Ko on mbaadi ɗon kañum kadi fayin woni ka ɓe yi leydi ndin ka ɓe ƴawitoy ɗo en 2026. Mi anndina en non gibi fuɗɗa yaheede ka weeyo ko e ngal ɓaleejo waawi hewtoyde kañum ka weelo yehi sifa on mission ɗon. Ndaare o yi mboddo on ɗon ɓe nayo wonɓe ɓe ley ɗon ɓaleejo no tawa e maɓɓe. Kono ko honno no waɗi Tola ene yewtude en fii ɗum ɗo? Hiɗen anndi leydi ndin, si a darike hoore mayri ɗo, a ndaari nde ko leydi ndin hina mulliɗundi. Ko ɗeppiɗundi. Hino waywa gatal fontaangal. Kono yawɓe ɓen ka weeyo dow ga holli en leydi ndin hina gatal weƴƴiti. Ko ko waywa woofoonde hiɗa dow ton hiɗa ndaarude. An a yahaali, min mi yahaali. Gooto e men wonɓe ɗo ɓe yi'aali ɗum ɗo. Tuma ƴawɗen kadi ka avion wo ko o toowi wo ka o toowi e yi'aali ka leydi ka tawata hino way wasi ko woofoonde e yi'aali. Ko yawɓe ɓen haa yalti ƴeyi ka weeyo dow ga woni en e yeetaade ko ɗum ɗo ɓe yii ton. Kombo anndi ma si ko goonga non. Ni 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 kam won ma yewtude ɗo. Hiɗa felliti wondema kon ko hollaɗaa ɗon ngoo mbodo, wongo ma e wi'ude wondema mono dow ga ko woni e yi'ude kon ko ko mulliɗi. Si tawi a waɗata non ko manipulation de masse wona ɗe waɗeede. Ko opinion meɗen o wona wayleede, hollugol en kamɓe wonɓe dow ton, ɓe ƴetti on photo mo tawata, sa ndaari photo on en 72 ou 76, ko holli kon ko sifa ɗum kañum kadi holli en ɗo en 2026. Évidemment, ɓe waataade ɓe yedda feƴƴunooɓe. Mi wi'aagol leydi ndin hina mulliɗundi, mi wi'aama ɗum. Mi hollete tun woni misal ka tawata ɗon kon ko innete opinion, ko ko yeeya ɗen wo ko ɗum soodeten. Miɗo ɗaɓɓitude ɗo hari image on, kono mi waawaali mo yiitude. Ok, voilà, mi yiiti image on ɗo, yaafe. Wonɗo e circulude on ɗo. Ok. Oɗo image. Voilà, goɗɗo wi ɗo, dernier on, c'était en 1976. Waɗuɗo commentaire jo ɗo, ko waɗuɗo logo, ko wiyeteɗo Mister Rudy Boy. Mister Rudy Boy wi'i ko dernier on, c'est en 1976. Mamadou Sinna Diallo wi'i 1954. Foy muɗum aɗa weltanama o commentaire mo waɗɗon ɗo. Kon woni le plus important. Kaka tawata oɗo wonɗo ka CNT, Conseil National de la Transition. Taw ɗum ɗon ko ɗum woni ko lonti ko innete kon Assemblée Nationale. O ari o waɗi yewtere nde on fof sendituɗon ɗo. Ɓurɓe e moɗon nde na on fof ɓurɓe e moɗon senditi nde yewtere. Encore une fois, holluɗon kañum kadi ɓerɗe ɗen. He, nani yewtere nde o waɗi, o yelti, o waɗi ɗo yewtere labande. O fewti Bawuri, o wolni Bawuri goonga. Mo tawata Bawuri sino hersayno, o nanayno, o faama, o jaɓayno. D'accord. No woodi kono ko heefimmi seeɗa e kon ko feƴƴi ɗon e on CNT maɓɓe, si mi arana en non humpitande amen nden e ko honto CNRD fewndi ka tawata ɗo live on heɓi 59 minutes. Yaafoto lan mi ɓeyda ɗo 15 minutes. Merci aussi à la personne qui nous rappelle et qui gère, qui surveille le temps. Oɗo mi sikki ko yettete ko Konde, ou Cissé, ou Traoré. Konde non no woodi fulɓe goy ma woloɓe pulal. Fula fonɓe. Miɗo andi parce que no ka ɓeynguure an. Siseɓe kan no woodi tawɓe ko fulɓe ma ko fula fonɓe. Ɓe yewtay pulal laaɓungal. Keita, Camara, fop no woodi. Kono eno woodi ko hilfimmi seeɗa e yaltande makko nden ɗo, ɓornande makko nden, ka o ƴetti o waɗi o ngara makko ɗo. O ƴetti kadi ndu puutooru o waɗi ɗo. Nde yewtere makko ɗo, o wahatano nde yewtude tun hara waɗaali ɗum ɗo. Ɓee ɗo inni ko Cissé o yettete. Anti injustice wi ko Cissé. Lamine Wansan inni ko Cissé. Diallo Chérif wi ko Cissé. Ok, merci beaucoup. Miɗo anndi Cissé ɓe no woodi ɓe Dalaba, taw ɓe hara ko Fulɓe. En tout cas, ko Pulal ɓe wowlata. Na ɗum ɗo woni important en. Na ɗum ɗo woni ko woni important ko. Quel qu'en soit ko o yetta o. Hay si ko Ba o yetteteno, hara ko Jallo o yetteteno, ko Sow, yettoore nde o joginoo o, ko Zumaningi, ko Kamano, ka o yettanoo o, ka o yettanoo. Ko Bangura, ko Keeta, ka o yettanoo o, ko yettanoo. Fii honɗum o waɗi ndu puutooru ɗo, fii o ar o yewta e nde yewtere ɗo? Fii honɗum o waɗiri ndu? Miɗo lanndii ɗum ɗon. Fii honɗum o ɓornaaki tenue goo mo tawata ndu puutooru ɗo o waɗayno ndu sera? O ɓorno kufune ni tuma waɗa hay waɗaali kufune. Fii honɗum o ɓornaaki ɓornande goo nde tawata haray ndu kufunaaro ɗo ko wondugo wonno ɗon? Pourquoi? Fii honɗum o waɗiri ɗum ɗon? Go'o. Ɗimmel muɗum o CNT mo jooɗi e mum o waɗi nde yewtere ɗo. Saydou Tanu Diallo wi, il est du parti MPGD de Siaka Bari. Merci beaucoup. Ay ɗon détail ɗo mi anndano mo. Donc, ko élément jo Siaka Bari woni ko waɗi kadi nde yewtere ɗo. Eɗen anndi noon parti Siaka Bari on, ko hombo woni on parti ɗon, e ko honno Siaka Bari waadiri e kañum Mamadi Numrut. Ko mi faalaa wi'ude, miɗo anndi noon welataa woɓɓe goyi ko mi yewta ɗo kon. Parce que toujours ko ɓerɗe ɗen hikki yeeso. O yi ndu puutooru, o yi ndu puutooru ndu wonɗon e yiide ɗo. Min naali ko ndu tun woni cause malheur meɗen on, kono ndu no tawa e malheur meɗen on. Ko honɗum woni malheur? Tana ŋakke sonja meɗen on, ndu puutooru hannde ndu tawa. Fii honɗum non ndu no tawa? Ko parce que ndu ɗo hannde ɗo woni ngol ɓoggol ngol nagge ngen ɗowirte. Ɓoggol non no mari nafa goy. Mi wi'aali ndu puutooru ndu alaa nafa. Kono hannde ɗo ndu puutooru, kala yi'uɗo ndu hannde ɗo, hannde kadi gite ɗen e ɓerɗe ɗen uddike. Yi'ataa, nanataa, miijitotaa ko hannde kadi ko ndu puutooru ɗo haray o reeni. E nder communication no woodi ko ɓe innata le verbal e le non verbal. Verbal on koko wowlaa kon, non verbal koko wowlaaka kon. Wonɓe jannude fii communication no wi'i le verbal n'est que 20%. Haala kan e nder yewtere ko 20 e nder 100. 80 on ko kon ko tawata kon. Gite yi'ay, hunduko nanata, kono ɗen gite ko ɗe reeni ɗon kon no mari batte ɓuri ko noppi ɗi woni e nande kon. No tawa non e nder on communication ka inneteɗon non verbal, mbaadi no ɓornorɗaa non, no yaltitiranɗaa mo faalɗaa yewtude on. Ñande gom ɗo yewta e goreejo an ɗo, mo tawata ko ñalaande wootere min heɓa, o innimmi. Hino woodi ko dérange mo seeɗa e yewtere an nden, fewndo mi waɗayno nde ɓornande an aladende nden, ɓornande an wa'a wasi ko endu on. O inni no woodi ko hilfi mo seeɗa. Miɗo arde yewta, miɗo yewtude pulal, miɗo yewtude cosaaneeji meɗen, mi dartanaade Lagine, kono miɗo mari ɓornande nde tawata yiwɗo lawo ko woni e wiide ko enduujo hombo ni kañum kadi. O enduujo wonɗo e wolde pulal ɗo, ko honɗum woni message on? Il se reconnaîtra e nder o live ɗo, o annday ko hombo mo woni e yewde fii muɗum, kanko il sait c'est qui. Miɗo annditi ka yewtere amen, mi anndino mo no woodi ka mi huuli. Mini mo sikku o yii mi yewti, hakkille makko ko yii e nder ɓornande an nden ɗon ka, o inni hii. Mini donc goɗɗo go humporte o vidéo an, o jentito ko ko mo woni e yewde ɗo, parce que o yii ɓornande an nden, o faala anndude oɗo ko honɗum woni e wolde. Ndejjande ari hulande an nden, ko yo attention maɗa on wonu e on vidéo an ɗon, humpeɗa ko honɗum o ɓornorɗo ni, parce que ko gite ma ɗen taw yi'ata. Ɗo e noppi maɗa ɗin pooɗo, ko gite maɗa ɗen taw woni e yi'ude. Na ko mo woni e wolde ko hitti. Ka gite maɗa ko hitti kon, ko min woni hombo taw, parce que a anndi wo ko mo woni e wolde kon hittama no hitti, tuma ƴettuɗa noppi maɗa ɗin ɓannanɗa lan. Ɗi non noppi ma ɗo e ɗi ɓatto ko gite maɗa ten taw woni e pooɗude ma. Nden ñande hari ko mi faalano ko yo taw gite maɗa ɗen jonnete kumpa heɗitagol ko mi wowli kon. Si a ñoƴƴi min, miɗo anndi a ari tun, a ñoƴƴi, a fuɗɗike heɗitaade, min ko mi faalaa kon hannde kadi hewtay. Parce que ka yewtande an ɗon, mi heɓay attention maɗa on. Nde ɗa gayna ndaaroygol o vidéo mo tawata ko kumpa ardirnoɗa, a artitoya janngo tawata na kan kumpa on ma addude. Hade mi yewte won ɗum ɗo. Vidéo goo mo mi waɗno mo mi ƴetti ko mi waɗi masque curcuma e gite an ɗen no tawano e ɗin vidéo ji arani ado mi wowlude fii tookuno on. Fewndo mi fuɗɗi waɗde live ji ɗin. Fewndo on tuma haray na live wooduno, hari ko vidéo ko mi enregistre mi posta. On vidéo an ɗon mi ƴettuno curcuma, mi jilli, mi waɗi ka yeeso an, wa ɓe rewɓe no anndirto waɗay non. Mi waɗi ɗum ɗo ka yeeso an, si mi jooɗi mi fuɗɗi waɗde vidéo an on. Yimɓe ɓen humpa ko mi yewti nder ton sabu mbaadi ndi mi yaltiti e muɗum ndin, tawdi ndin ko ndi bizarre, ndi hawni. Ɓe jentiti ko mi yewti ɗon, ɓe tawi on masque mo mi waɗi ɗon n'a rien à voir e yewtere an nden. Kono mi onon e weɓitande on ɗiɗo, ko ko innete communication, ko ko janngante. Bunɗo yaata guerre. Ko ko waɗi ɗo, c'est de la communication ni ko woni e waɗde ɗo ko. Waɗande makko ndu puutooru ɗo no woodi ko huulaaka yewtere makko ɗo. Un d'abord, ko wi'e ko toujours les mêmes ko ɓe dartoto hino, ko kamɓe hino, parce que goɗɗo go kañum anndata ɓe Maali ɓen, kamɓe ɓe anndi Siise ko fulɓe ka maɓɓe. Opposant jo malien, maynooɗo on ton, mo tawata ko fewndo Covid o maayi, fewndo Covid on. Kono de o innete, waɗane lan innde makko ɗo. Opposant jo yawnooɗo on piiridi. E ko honno oya, ko honno de, ko honno oya président jo maɓɓe maynooɗo on, ko honno ko Moussa, ko na Moussa, ko honno de modi o innete, ko honno, comment s'appelle là, o mayɗo o neɓiraal non kañum kadi waɗanooɗo coup d'état o. Mo Assimi Goïta en ari itti ɗon, ko honno ɓe innata mo? On mo ɓe ari ɓe itti ɗon, opposant jo makko on, ko Soumaïla Cissé o wiyete. Merci beaucoup, Fugumba Bari, Ismaïla Cissé. Jooni non Maali no anndi ko fulɓe ɓen ko Cissé yettete. Sénégal no anndi fulɓe ɓen ko Cissé yettete. Burkina tigi no anndi fulɓe ɓen ko Cissé yettete. O ɗo o waɗa ndu puutooru, o waɗa o jooɗo e nder o assemblée maɓɓe mo ɓe wii ɗo ko assemblée. O yewta nde yewtere ɗo, onon fof ƴetton nde ɗo sennditon. Message ara non ko wi'ugol, c'est toujours les mêmes, he, ko kamɓe fulɓe ɓen, kamɓe de toutes les façons, ils n'ont jamais été satisfaits. Donc, nde yewtande makko nde yewti ɗo, ko fulɓe ɓen waɗi nde ɗo. Go'o. Ɗimmel muɗum nde yewtere nde o waɗi ɗo, on fof on yalti, on partage nde, on holli jaka débat contradictoire nde nder ngi caisse de résonance wi maɓɓe. E ko ɗo non woni le plus important yewtere nde. IBK, Ibrahim Boubacar Keita. Merci beaucoup. Waɗuɓe ɓen ɗo ɗum on, abréviation on, ko IBK, Ibrahima Boubacar Keita. Ko o ɗo itta Soumaïla Cissé, wonno opposant makko. Soumaïla ati mayde, Goïta en ari itti mo kanko IBK, kanko kadi neeɓoy seeɗa tun IBK o maayi. En fof en yii ɗum ɗon ko no feƴƴiri. Mi arta e raisonnement an on hannde kadi ka tawata ɗon ko ɗe ɓerɗe meɗen wona gollitireede, hakkille meɗen ɗen hannde kadi ɗe udda. Si mi wii on aran non ɗum communication arano on ko pooɗugol taw hakkille moɗon partage on ɗum ɗo, hakkille moɗon ɗe yaha e muɗum sikkon o ɗo ari defandugol intérêt ji moɗon, on fof partage on ɗum ɗo. Kamɓe non importance mo ɓe heɓata on ton ko wondema c'est toujours les mêmes, ko fulɓe ɓen hino seede on, hino puutooru ndun tawndu ndun ko ndu ɗo woni identité maɓɓe on, ko ɗum ɗo woni culture maɓɓe on. O yaltuɗo wowluɗo ɓay na e pulal o wowli, ko e français o wowli, ko e wi'u c'est toujours les mêmes, ko kamɓe fulɓe ɓen. Ils sont jamais satisfaits, hino ko ɓe yalti ɗo ɓe dartaade. Déjà ɓe accirana on étiquette ɗon alors que na pullo immi waɗi ɗum ɗo. Hay si ko pullo waɗi ɗum ɗo na défense pullo wona e yewteede ka assemblée maɓɓe ɗo. Un. Deuxièmement, ɓe holla opinion o mo tawata ko onon tigi ɓe woni gollitirde ka opinion ji moɗon, partage non ɓe ɗin ɗo, waɗa non ɓe on communication ɗo, parce que on weltori ɗum ɗo, on sikki ko goonga. Ɓe heɓa kon ko tawata kon ko ɗum ɗon non woni objectif maɓɓe principal on. Ko ɗum woni on objectif. CNRD hino ɓillora mbuuɗi fii yawgol ko ko ɓe faala waɗde ɗo o scrutin maɓɓe ɗo. Ɓe faala siñude contrat ji ɗi tawata si ɓe siñaali ɗin ɗon ɓe wawata heɓude ka ɓe waɗa golle. Jooni non hiɓe convaincude partenaire ɓe ɓen, oui, c'est vrai, min waɗa législative ji ɗin taw. Jentite moƴƴa kum parti un ɗo, jentite moƴƴa nde lowre nde mi woni on, parce que ko révélation mi woni on e waɗande, mi jonna on kadi information, si mi arana on non ko honɗum duwaɗen no waɗude. Wonɓe e kuppude ɓen yo fuɗɗo kuppugol ɗo. Contrairement à d'autres, innooɓe ɓen contenu ji an ɗi wota on memo, si on wattani la min ka toola ɗo, ko min tigi innata on ƴette, sendite moƴƴa, gollitire, parce que na mbuuɗi men ɗaɓɓugol ɗo. Woɓɓe e ɗaɓɓude mbuuɗi ɓen, ɓe continue, ɓe waɗu ko ɓe watta kon, je n'ai rien contre. Kono min ɗo o, ko mi yiɗi ko e yewtere nden hewtu yimɓe ɓen, si ɗon faala on kupa e waɗon, hiɗo wawno tigi partage de ko mi waɗi kon tigi. Si ko sincérité wonano waɗeede. Mais puisque non en hewtaali taw ka nunɗal, ka laaɓal, ka tawgol ngol on tigi no waɗirde fii Alla on. Jamaa on ko ɓuri yiɗude ko kuppugol ko ɓe woni e waɗde ko waɗɗa kon ɗon ɓe partage. Fewndo noon ka gere ɗum ɗo woni e waɗde ka woɓɓe woni e menacude inna sa memi contenu an on. Mi signalete, mi andina men mi waɗata ɗum. Mi signali page o ma équipe an on. On taw ɗon ƴetti yewtere an nden o yaltini nde contexte mayre on. O ɗo noon mi waɗete noon ko mi gera e ma kon page ma on a perda e mo. Parce que tu es en train de détourner le sens de ce que j'ai voulu de dire. Miɗo bonani ɓee ɗo. Kono luttuɗo wonɗo o, si ɗa faala hendo to coupira. D'ailleurs, onon kuppoton kon no wela mi, parce que si yewtere an nde juuti, onon on aray woni coupon kun partie un taw kun kun, ko kun ɗon ɓuri hittude ma ndaaron en fonction des thèmes ƴetton partage on. Ɗum gibineeɓi ka ɗum fuɗɗi. Miɗo anndi heɓuɓe mbuuɗi e ɗum moƴƴa, miɗo weltori kadi ko tawata kon ɓe heɓi nafa muɗum. Je n'ai aucun problème avec ça. Donc, coupon kun partie un ɗo. CNRD hino wi le 24 mai ɓe yawde législative e local. Hiɓe ɓillori mbuuɗi ɗi tawata ɓe ala. Hiɓe hatonjini signugol contrat ji fewndo ɗo kamɓe e bailleur de fonds ɓe internationaux ɓe. Club de Paris on, mo ɓe ɓuri hoolorde on hannde wallitoto ɓe mbuuɗi. Ɓe o forum mo ɓe waɗi ɗo, ka ɓe inni ko opérateur économique ɓe européen ɓe, particulièrement français ɓe, o yii ɗin image yi no sirkiri ɗo. Ko rasirugol ɓen inna ɓe wondema Assemblée nationale joƴƴinaaka, kono o CNT amen ɗo hino fota tere on assemblée parce que y a le débat contradictoire. Contrairement e ko wona ɗo yeetede kon, c'est faux. L'assemblée là, c'est une vraie assemblée. Ko ɗum ɓe woni e wowlande on. Ko on message ɓe woni e yaltinde. Jooni non ko ma ɓe gollitira on, on fof partage on ɗum ɗo weltoron, ɓe heɓa kamɓe objectif maɓɓe. O yi combien de fois vous êtes manipulé? O yi combien de fois ɗo ya ñoƴƴi kun bouton partage on kun yawitiɗa ɗo. Si a haylaali hondu maɗa ndu laabi tati, no haylirta non ɗengal maɗa ngal laabi jeeɗiɗi ka hunduko. Si wowla goɗɗum, portojo on ko inni wo, il faut tourner la langue sept fois avant de parler. Ñande goo mi yeeti en a live, min ni, alors il faut tourner le doigt sept fois avant d'appuyer sur partager. Nde ɗa partage goɗɗum, miijito moƴƴa, ko ko moni e partage ude ɗo, ko honɗum ni? Ko honɗum ɗum waɗira? Si mi waɗi, ko honɗum ɗum ɗo battinta e am? Ene ko min ɓuri marde nafa e ko ko moni e partage ude ɗo? Ka ko goɗɗo goo, mi yeeti en fii ɗen temeeje tati ɗe Socrate jogii. Ko mi woni e partage ude ɗo kon, est-ce que ko ko tawata ko ko goonga? Est-ce que mi vérifie? Hankin ɗo ila sefi yo photo gooto yaltine ɗo, mo tawata na e vidéo. Jiidiraaɓe ka innaaɓe wujji. On photo ɗon on partagiri mo wasi ko bireediije won ɗon senditude ma cobbal, si innama yaama alluuje. No ngal cobbal ɗo senditirte ko ni senditirɗon ɗum ɗo gooto e mon tefaali ko goonga ka ko fenaande. Si ko moƴƴere senditano gooto waɗi ɗum ɗo yiwɗon, on senditirtano ɗum ɗo no tawiri non ɗo on yii ko jaka ko bonnere wona e mum. Annditon non ɗum ɗo woni goonga woni fenaande on heɓi geɓal e muɗum. On tefaali ko goonga ni ka ko fenaande ko tuma partage ɗo waɗon ɗon non, est-ce que c'est vrai? Ko wallahi hiɗe waɗde ɗo hannde piiwun taw kun hiɗe yawitii kun, kono ñande darngal si wattana yila woɓɓe ko ɗum ɗo tongoyta ɓe. Allah dandu en taweede e muɗum. Ko ɗum woni ɗum. Sennditugol piiwun kun tawata tefaal taw si ko goonga. Fii ɓay tun a yii goɗɗo yaltini mbodo, ma waɗi publication ka wowli goɗɗum, tefu taw haa gasa, accaa mo kanko wowluɗo, mawɓe men hino anndirano ɗo wi'ugol yo wonan fuɗɗuɓe. Kono enen goɗɗo tefata goɗɗum ko goonga ka ko fenaade, hiɗen jooɗii tun e ɗi réseaux sociaux ji e partage. En partageata non ko annduɗen ko goonga kon. En aray hay e yawitoɗen lannditoɗon on tigi yo jonnu en preuve on. Min miɗo waawi wowlude ɗo goɗɗum. Goɗɗo ara innanmi ɗo, donne-nous la preuve. Kono il suffit yo goɗɗo wowlu fenaande, yaltinane ɗa on tefata ko nde si ko nde goonga, si ko fenaande. Si nde waɗi tun ko faalɗon kon, hannde kadi onon hiɗon partage ude. Miɗo jiɓi non ɗum ɗo kon ɗum waɗi ɗum e men. Ɗum ɗo mi faala vraiment yo on faltan e ɗum ɗo moƴƴa. Fewndo ka tawata live meɗen on heɓi 1 heure 14 minutes. Min non ko 15 minutes kono feƴƴiti yaafe. Ko mi faala en wi'ude, wone hannde ɗo añamɓe wudduɓe ko innetee kon information. Wone mawnintiniiɓe, hownintinaniiɓe yo taw on partage ay kon ko tawata on tefaali. No anndirɗon non, si goɗɗo ari torike on goɗɗum, ko tawata hiɗon ɓillori, on ƴettata tun okkitiron ni, waɗire non kañum kadi wi'on ka hakkille moɗon, si ko ko mi senditi ɗo non tawi ko fenaande, mi tawaama min kadi e nde fenaande ɗo. Ene, miɗo yiɗi lannditoyeede fenaande. Miɗo annditi ka mi woni paykoy. A nanayno ɓe inna rewɓe ɓen hino lanndondiri fenaande, goreeɓe ɓen hino lanndondiri fenaande. Kaari no noddita, no naɓa ka sera ɗa, goreeɓe ɓen hino hundi mo ɗon, ɓe lannditoo mo fenaande. Hannde ɗo nun ko ɗum wonɗen e waɗude, e wonii le mokobaaɓe toowuɓe duuɓi, kono ko enen woni e henndaade ɗo hannde goɗɗum ko en tefaali ko goonga, kono ko en fenaande, hiɗen ƴettude tun enen bugitoɗen sennditen. Pourquoi? Hino wayi wa soobi hannde ɗo, si goɗɗo waɗi fenaande wootere, fof no yewtirde nden fenaande ɗon, gooto alaa tefude. Socrate le yeetike en. Si goɗɗo addanii ma Alqur'aana on, kañum kadi yewti en ka Suuratul Hujuraati. Si faasiqiiɗo, ko ɗum woni yaltuɗo e ɗoftaade, addanii ma khabaru, o addanii ma kumpital, tefu, fatabayyanu, tefu. Fii on ɗum, fii wata hewtu yimɓe ɓe tawata hewtiriiɓe bone, tawa a anndaa, humpitoyɗaa non goonga wonta ninsuɗo. Hakkunde mon e Alla, onon wonɓe jentitaade lan ɗo hannde. Ko njelo e mooɗon wa'irnoo ɓernde, fewndo ka yaltunoo ko yaltunoo e hoore ɓe neeniraaɓe ɗo. Sikkuɗon hiɗon moƴƴinde, maa sikkuɗon hiɗon bonnude nden ñande ka tawata hannde ɗo, ko waɗiti gaani ɗo kon kañum kadi waylii gite mooɗon ɗen, waylii wonande mooɗon ɗen. Ko ɗum woni position mooɗon, ko njelo. Hannde ɗo on wonaali zeeniiɓe, on wonaali hersuɓe hannde ɗo yo taw e saa'i on ƴettiino fait et cause. On immike, on dartike, on dartanike, on acciti haajuuji mooɗon fof. Woɓɓe e mooɗon fodi waɗi publicité, parce que na nunɗal wonɗon. On profiti o événement ɗo. Woɓɓe e mooɗon faaminayno okkude dokkal ngal tawata hakkunde Alla on heɓata baraaji e muɗum. Au contraire, on naati kañum kadi e sirku, parce que o waɗi yiingo. Ko ɓuri hulɓinaade kon, mi yewtino ɗum ñande goo e live goo. Hannde ɗo non on ari, Lavrine vous a donné tort. Enen, onon on yaggata. Enen en ƴoƴata. Fii honɗum goɗɗum si waɗi en partage tun en tefata. Donc, encore une fois, no mi inniri non. Socrate wi'i, sa yeyataama goɗɗum, tefi taw annda ko goonga. Goɗɗo si no yeyataade ma, ene ko goonga wonɗa ala wowlande ɗon. Hannde ɗo si goɗɗo waɗi publication, tefi taw yaw ka privé makko, ene a vérifie ko ko wowla ɗo. Ko ko publie ɗa, miɗa publie huunde kaari. Ɗo yo mi partage, an ko publie ɗa ko, maa mi copie, mi partage sifa muɗum. Landi on, o yetto ma jooni an kadi, kanko kadi ko ni o yiiri ka réseaux sociaux ji. Ma o yetto ma ko kaari mi no partage, yehi landoyɗa kaari on, o yetto ma kan kadi ko ni o fottiri mun ka réseaux sociaux ji. Jooni non piyun kun tawata tefaali. Mo yiɗa on partage tefaali, on ɗon kañum kadi tefaali. On yehiraali non haa hewtoy ɗon ka ɓundu. An non a hendike ɗum ɗo a partage ɗum. Yimɓe goo no hooli ma ɓe yi'a partage, kamɓe ɓe hoolike. Ɗimmel mum o wi'i, si a yi a tefaali. Landi ene, kon ko wowla ɗon, koko moƴƴi. On fopi ɗon felliti, o yiɗataano e taw ko mbodo mooɗon wona senditeeɗo ɗo ka wi'uɗon o wujji. O yiɗaano e taw mbodo mooɗon ino senditeeɗo ka wonɗon e yennude. Wano ataaɗo wi'eede on o yenni ɓee ɗo neeniraaɓe. Hiɗo yiɗi yo taw ko onon vidéo mum partagirteno ɗon hiɗo yennude. Hiɗo yiɗi, si ko onon no yenna ɗon, yo taw hara ko onon wonano partagirde ɗo yennira non. Si on wujju, hiɗo yiɗi yo taw ko onon partagirte non hiɗo wujji. Hiɗo yiɗi. Jooni non ko honno yiɗirɗo waɗugol e goɗɗo ko tawata o yiɗaa e waɗe hoore mooɗon? Donc ko ɗon non woni teme makko ɗimme on. Ka o wi'i ɗon non, kon ko ɗumanaa ɗon, a anndaali si ko goonga. Kono ene, a anndi bete awa hay si naa goonga, koko moƴƴi. Hinaa ko moƴƴi few. O wi'i tammo on non hannde kadi non si tawii hinaa goonga, hinaa ko moƴƴi. Min ko honɗum ɗum nafatammi? Onon ɓe partage ɓe ɗo, ko honɗum ɗum nafi on? Kon ko partage ɗon ɗon. On haɗi nguyka ka waɗude. On haɗi nguyka goo e waɗi tu, ka on yaltini goonga on. Onon partage ɓe oo ɗo o vidéo. Si en arti e makko, en wi jooni ka nguyka, en arti ɗo. Onon partage ɓe o vidéo makko ko o fewtiɗo ɗo Bawuri o wowli kon. Ɗum waɗi Bawuri démissioni. Ɗum waɗi wonɓe kaso yalti. Ɗum waɗi démocratie sanzi Lagine. Ka ɗum waɗi yaltinanooɓe arti. Ɗum waɗi naange ngen nge acci fuɗirde ka nge woowiri ɗon, nge mutira ka nge woowi ɗon. Sincèrement, gibi fuɗɗiɗen partage de, qu'est-ce que ça a changé? Sincèrement, de vous à moi, hakkunde mon e Allah. En âme et conscience. En partage ɗo ka yimɓe woni e wujjude e nder bureau de vote ji. Ɗum waɗi élection ji ɗin, sabu ɗum ɗon ɗi innaaɗi invalidama. Ka tawata ɗum ɗon ko ñaaka pay, ko goonga, mo tawata goɗɗo wata yeddude. En partage ɗo ka tawata en holli combien de fois justice ala. En yaltini ɗo vidéo ji yimɓe yennuɓe mo kanko Numurudu. Fewndo ka ɓe fuɗɗino kondanude ɗo Aliou Ba. En yaltini ɗo on vidéo Aliou Ba ko wowli kon. Ɗum waɗi sabu procureur jooɗi ini moodi a wata kondanude oɗo koye fenaande wonɗen. Yiltoɗen, ɗum waɗi. Ɗum waɗi o juge jo en premier appel, en deuxième instance. Atiiɗo kondande Aliou Ba on. Dossier en appel on, ɗum waɗi yo ɓe yiltito ɓe na moodi vraiment en naadi oɗo e kaso kono en tooñu. Yimɓe ɓe yaltini e kene. Ɓe partage, ɓe holli wonnema koye fenaande wonɗen. Yimɓe naati nder ton, min heɓi audioji ɗi min yaltini avec tous les risques. Min jentintini on ko Aliou Ba woli kon, kono ɓe hikkoyno yeeso ɗon. Naargol interdit hannde kadi appareil wota naatu. Qu'est-ce que cela a changé, sincèrement, de vous à moi, concrètement? Onon jooɗiiɓe ɗo sikke ko partage changeata, sincèrement. Je suis en tabarnouche contre vous. So on anndu haa on to miɗo siccani ɓe yimɓe fussaaqiiɓe jooɗiiɓe ɗo, ɗo wallito ɗo page woy, fussaaqi woy, faccaari woy no waɗa ɗo ko faala no heɓa mbuuɗi e hoore mooɗon. Pendant que hiɗon perdude temps mooɗon, kamɓe ɓe heɓude visibilité. Pendant que hiɗon perdude temps mooɗon, ɓe heɓude mbuuɗi, ɓe heɓude message ji maɓɓe ɗin no feƴƴude, ɓe waɗde ko ɓe faala. Ñande yaltuɗen e o futilité, sardu marduwi, o sagga raggawi ngi wonɗon e yiite ɗo, sooko saakaare ƴettuɗen soobe on, les gens ne nous prendront au sérieux que lorsque nous allons être sérieux. Eɗen jooɗi ɗo e futilité. Ndaare live an on ɗo, yaw ndaaron si tawi ko mi jooɗino ɗo, himiɗo yewtude ɗo ko wonno e hakkunde ley conci yimɓe. On ndaarayno tawon si ko gooto wonano jentiteede. Ndaaron ɗo page ji ɗin. Page an ɓurɗo marde yimɓe on ko 120 000 mi sikki mi joggi e makko. Page ɓurɗo e marde audience e popularité on, 120 000, ça me dérange pas. Yahon ndaaron ɗo goɗɗo mo tawata golle makko ɗen fop ko yahugol makiyo, yaha e hôtel mo tawata na kanko jeyi, restaurant mo na kanko jeyi, o yaltina ɗon wondema ko o hettiiɗo, o yii woɓɓe e maɓɓe ɗo ñande ɓe nangano, o yii bafaaji ɗi ɓe hoɗi e muɗum. Kono sa ndaari ɓe ɗo ɓen jiwɓe, haray ɓe jogii 200 000 abonnés. Ɓe tawata ko gonɗo yaade abonné ɗon e makko ɗo ni, on ɓurtay tun woni wallitagol mo e bewre makko ni, on ɓurtay tun woni kañum kadi liɓude ko wiyetee valeur. Oustaz jo waɗoowo ɗo ko moƴƴi. So ndaari ɗo, par exemple, Oustaz Saydou Sow, waɗanooɓe en vidéo ji ɗi tawata ɓe anndina en omo en ko moccorte. Ɓe anndina en ko honno rewirten Allah, ko tawata kon Allah wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." O tagiraali jinna e yimɓe sinay ɓe rewe. Yo ɓe rewu mo. O wonɗo ma yeetaade ɗo non ko honno rewirta Allah. A yahata e page makko, a partageata, a haajaaka e muɗum. Ko si ɓe waɗi ka moƴƴi, coupon ko ɓe waɗi ɗon, ko yahon ɗaɓɓiroyon mbuuɗi. Ko non ɗaɓɓirta baraaji e muɗum. C'est-à-dire ndutturiyaagal yimɓe meɗen hannde ko wondi kon e muɗum. Il suffit yo sujet gooto waɗu fop ara e makko wa dammi. C'est-à-dire min ko wallahi haray no en gaynidino e ɗi dakkali. Kono puisque hiɗe wonde yimɓe tawɓe ko wonɓe e njulaade, wonɓe e waɗde yingo, wonɓe e waɗude fussaaqiyagal, ko ɗum waɗi haa yewten ka faalɗen ɗon. Si en fop e wonno sérieux, no mi wiiri non. Si goɗɗo yino waɗi publication mo tawata cadre e situation hannde ko liɓata ɓe ɗon, on aray signalon page makko on, désabonné ɗon e makko, waɗon kadi dili on kañum kadi ɗum on aro wi'on mo, waɗon capture ji hollon. Parlez-nous de la liquidité. Parlez-nous de l'emprisonnement. C'est-à-dire ko onon créata sujet on. Na kamɓe. So yi hannde goɗɗo eno publica tawata c'est hors contexte. O yii ɗo page no wowlana on ɗo. Mi alaa naatude ɗo, eɗon anndi haa wana mi waɗanay woɓɓe woni mauvaise publicité. Kono hannde so yii ɗin futilité ji ɗi page ji woni on e partage hannde. Ɗi tawata eɗon anndi ɓe wawno wowlude ko woni plus sérieux, ko non arata holla ɓe sérieux on. Ko non arata ka commentaire ji, ɗo yo yaw e sujet mo ɓe yehi on, vous allez hors sujet. Yaw on wi'a, parlez-nous de la dissolution, par exemple, de tel. Parlez-nous de l'emprisonnement de Aliou Ba. Parlez-nous de la disparition de tel et tel. Si on ari on imposi ɗum ka fil d'actualité maɓɓe, ɓe yi'ay jooni ɓe annda ɓe alaa waɗde ko faalɗon kon. Ɓe sanzay jooni ɓe artay ko faalɗon ko ma ɓe deƴƴa. Goɗɗum e mum, ɓe suɓoto. Kono si ɓe yaltini ko wiyetee kon forowol banana ɓe ferike, on ari on waɗi tirimoro. D'ailleurs, on holli no intérêt on ɓe heɓi ko ɓe faalaa kon. C'est tout ce qu'ils cherchent. Ɓe ɓe wonɗon yiide ɗi page ɗo fof na sincérité ɓe woni e waɗude, ko buzz ɓe woni e ɗaɓɓude. Parce que c'est des deux choses l'une. A windike para a cikkoto. Si a wi ko a journaliste, tu dois donner de l'information, donne l'information. A doit ka suɓude. Parlez-nous de la crise, parlez-nous de l'échec du CNRD. Wowle hannde ɗo ka ɓe yehi ɓe konkoyi e baafe ɓe ronki heɓude mbuuɗi. Anndintine yimɓe no daraade gibi pir haa mir fii hettugol mbuuɗi maɓɓe ka banque. Yewte fii ɗum ɗo ndaaron. Si ko ɓe sincère o yi'ay gooto e maɓɓe waɗay tun no gooto page muɗum ɗanninira on ɗon hikkoyde ɗo wattoyta. Ko ɗon anndirton na wonɓe informude, ko ɗon anndirton na wonɓe waɗde golle. Ko golleeji maɓɓe ɓe woni e waɗde, ko haajuuji maɓɓe ɓe jokki, na ko nafata en kon ɓe jokki. Si tawi non en jokkiiɓe e ngol laawol ɗon, encore une fois, mi yeeti ko nous allons dans le concret. Na haala wonɗen. En hollay woni jamaa on. Si tawi kamɓe ɓe wi'i on, ko ɗum ɗo woni sujet, ko ɗum ɗo woni actualité, on holliiɓe na ɗum woni actualité. Nda ñande min heɗintini on ɗo chauffeur ɓe ɓen ka goɗɗo piya. Ene, ɓe yiltitanike en, ɓe anndini en on soferjo piyaaɗo ɗon, ko honɗum woni alhaali makko. Ɓen soferɓe kampunooɓe ɗon, ka ɓe holli ɗon, ɓe haldiiɓe fof, hiɓe fottude. Goɗɗo e maɓɓe wii ɗon, na Pita tun men faala e waɗde ɗum ɗo, men faala préfecture ji luttuɗi ɗin fof kadi o waɗ ɗum. Lanndeeɓe reporter ɓe ɗon, si ɓe noddaali ɓe, ɓe yeetiiɓe, awa page ma on ɗanninte jooni, sa jonni micro sifa ɓee ɗo, page ma on hannde kadi ɓe sanctionnirte jooni no ɓe sanctionne, noddeeɓe lanndo ɗon ɓe. Ɓe yetto ɓe on page ɗo, mo wolta ɗo innde muɗum, lanndeeɓe, kon ɗum ɓe yeeta. Ɓe jonna exemple on, o yahawno ɗon ka lekkol. O waɗi entrevue on, o anndini. Élément jo force spéciale ari nangi directeur on ɗon. No ɓe sanctionniri kum page on ɗon, ko ɗum ɓee ɗo kañum kadi yeeta. Ɓe yeeta, sa jonni ɓe chauffeur ɓe ɗo hannde kadi parole. Ɓe yalti, ɓe wori ka ɓe ɗo ko page ma on ɓe woni arde ɓe ɗannina. O yi on anndina golle maɓɓe ɗen ɓe woni e waɗde. On anndi na cuucal ɓe woni e warrude. Ko buzz on ɓe woni e waɗude, on buzz mo ɓe anndi ɗo yiɗi. Télé hannde ɗo le na kamɓe non suɓante on sujet ji ɗin. Actualité on ko enen waɗata mo, no mi yeetorno on non ka sikkuno ɗon ko état on jogi mbuɗɗi, mi anndi non ko onon jogi mbuɗɗi, ko onon woni pouvoir on. Hannde ɗo, alhamdulillah rabbil alamina, ka live meɗen on heɓi ɗo 1 heure 24 minutes, ka ko 26 minutes. On yii ɗo hannde fellitani on, on anndi ko onon jogi doole ɗen, ko onon jogi laamu ngu. Mi sakkitora yewtere nden on ɗum. Trois choses. Piiji tati mi lanndi on. Tati, pet. Tati. O waɗi luttuɗi ɗin fof, haa en ari en hewtii ɗo, alhamdulillah rabbil alamin. CNRD ko waawi tenude ɗo ko jusqu'au mois de juin. Ado no mois de juin hiɓe waɗi échéance mo ɓe fixi fii waɗugol élection ji ɗi 24, ɗi tawata hiɓe yewtude hannde ɗo mbuuɗi si heɓaaki, kono ɓe waawirta repuusude ɗum ɗon. Hiɓe ɗaɓɓude non tana mo ɓe faala yaltinde. O yimi mi yewtaali ɗo fii ɓe innaaɓe ko kambis ɓe ɗo waraaɓe. Mi yewtaali fii muɗum. Janngo non mi yewta en fii muɗum, si Allah jaɓi. Ɓe innaaɓe ɗo waɗa, o anndi ko sujet wonɗe yaarude. En alaa ɗo diwde lowre nden. On ne va pas brûler les étapes parce que goɗɗo ene faala en brûle. So yi hay commentaire ji moɗon ɗi mi ndaarata, j'ai un canevas. Mi ndaari ɗi, mi gayni ko mi ndaarata ko lanni, si mi lanndaaki on goɗɗum mi ari ka commentaire, mi ndaarata sakko mon influencé mo. Ko wona ɗum jooɗeede yewte, si on a l'information, on vient, on vous parle. Miɗo tori non, miɗo yiɗi yo jentito onon kadi faamu. Caisse ji ɗi woni vide. CNRD hannde ɗo ɗi ɓe jogii ɗin ɓe économise ɗi pour deux choses. No ɓe yoɓira sooriiɓe ɓen, hara ɓee ɗo sooriiɓe interrompaaki, si ɓe interrompani tun paiement sooriiɓe ɓen, ɓe nanngay mo kanko Mamadi. L'une des choses. Deuxièmement, hiɓe mari montant de réserve. Janngo non mi yeetoto en ko fewndi kon ka port. Mi yeeto en ko woni e waɗde kon ka expédition ji, conteneur, hannde kala marchandise fof kitoɗo Lagine kon ɗum habbii mo. Wani da ñande mi yeetinoke o mini cogguli ɗin ɗi ƴaway. Mi yeeti on kañum kadi pourcentage ƴawo on ka cogguli. Fuɗɗike non santaade, mi gayno live ɗon tun, mi humpondiri e woɓɓe. Yeetiiɓe lan hannde marchandise maɓɓe fii yo iwu Chine ɗo, o yaha Lagine, marchandise on gibi ka ɓe soodi mo e mo ka nder magasin maɓɓe ɗon, ko lebbi jelu waɗata ɗo yo embarqué taw, ko lebbi jelu kadi waɗata si embarquama, ko honto e honto ɗin conteneur ji rewata si a hewtoya Lagine. Annduɓe ɓen billet d'avion no soodirte, ka tawata ɗon ko no waɗirɗa escale ji wo billet on hoyiran ma. Hannde ɗo waɗooɓe coggu ɓen, si ɓe waawa yaade ɓe hewtino e conteneur Lagine, mi yeetoto on technique ji ɗi ɓe woni, no compagnie ji ɗi woni e waɗude. Yon ɗon non ndaaron si tawi leydi men ndi ndi yaltoya e ɗum ɗon. C'est-à-dire, c'est du concret, mi waɗanay on woni tic au tac. Parce que on sikku mi aray to woni mi wohla. Mi yaltinana on du tic au tac. Donc, no mi wiiri on non ko piiji tati lannda ɗon. Aranun kun ko lannda ɗon, yalte e futilité. Alhamdulillah rabbil alamin, en waɗi yontere ka lannoore mayre ɗo, fayda si ɓe waawi jonnude en ɗon. Ɓe jonni en piyun gootun ka lendi ɗanninɗen kun heña. Fii affaire ndu puutooru ɗo e kon ko yewta ɗon ka assemblée wi maɓɓe, ɗanninɗen ɗum ɗon heña. E no mi wiiri non, je regrette yo taw ko ɓen duwaaɓe ɗanninde diversion on, ko kamɓe alimentata diversion. Ils savent de quoi je parle et ils pourront se reconnaître ici. Ñande onon tawɓe ɓen on innama ko on communicant ɓe, surtout pour des partis politiques. Onon tigi on acci yawgol e diversion on, diversion on acca jooni. Rappelons une seule chose, ko ɗo wonata deuxième point on. Yiltitoɗon e kon ko tawata kon c'est concret, ko crise mo tawata en ɓiƴiino haa hari en ronkoy arde hewta ɗo. Mawɓe meɗen arno haa ɓatii ɗon ka tawata hannde kadi Sékou Touré wiwno paɗal ngal si ngal soodaama, on attend l'arrivée du bateau. Ko ɗon fukkitoɗen enen e CNRD. L'arrivée du bateau en hewtii ɗon. Sékou Touré non wonno duuɓi 20 e goɗɗum si ari hewti ɗon. Ɗo non enen CNRD hay en fokkitidaali taw en ari en ɓiƴiiɓe en hewti ɗon. Ce qui est la bonne nouvelle. Donc en no mi wiiri en non yalten e futilité. Deux, jogitoɗen ka jogiɗen ɗon. Troisièmement, je demande kala wonɓe ɓen ka jananiri. Association ji ɗi annduɗon ɗin fop, ɗi groupe ji WhatsApp ɗi annduɗon ɗin fop fuɗɗe waɗde recrutement. But recrutement on janngo mi yeetoto on, préparé. Kala wonɓe ɓen New York, États-Unis, Europe, Canada, kala ka wontirɗon, association ji ɗin fop fuɗɗi e village ji ɗin. On fop fuɗɗe humpitondirde. Recenson kala ka marɗo ressortissant jo mon ka woni Sénégal, e nder Afrique on. En geray woni waɗen Assemblée nationale. Janngo mi jonna en détail ji makko on. On assemblée mo tawata on ko ɗon wonɗen fokkintinirde décision ji ɗin. On anndi mi yeeti kon ko enen laami. Kono henana on ko enen laami, en formay non on gouvernement mo mi hollata on ɗo parallèlement, parce que ɓeeɗa yanugol maɓɓe ngol, ce n'est qu'une question de temps, ɓe yanino goy. La nature a horreur du vide, mi fillito. Ko billadhi nafsi biyadihi, en jiccini CNRD. Wallahi non, al azim, ka fewndiɗen ɗo, si en kordoni, en naɓidi murandu woturu ndun, CNRD yanay plus rapidement ka eɓɓunoɗen ɗon ɓe yanay, plus rapidement ka ɓe sikki ɗon ɓe yanay. Ɓay non ɓe yanata, acciten tawa ko yo yanu, yanta kadi e juuɗe goɗɗo e maɓɓe, ko ɗum wonɗen préparude ɗo. Woowiɗen habbi haa yi'en manngorde nde ɓenndi, nde futta. Futtugol mayre non wonde haray bilibili ñaaminode ka dow, nde fotta tawa nde ñaametaake, maa nde futta yanugol mayre nde lanco. Ko liwndu ndun wonɗen moƴƴinde. Ndun non liwndu no mi wiiron non piiwun tammun kun janngo mi yeetoto on ɗo. Après réflexion et analyse, menen ka mojobere amen FRAPP, yewtere nde men waɗi kummaluuɓe, mawɓe, fonctionnaire ɓe, wuuruɓe laamu Seeku, wuuruɓe laamuuji goo, yii e dictature ji, e lobby ji, conseiller ɓe, ko ɓe jonni en kon non ko waɗeten kon fii yo taw en habbotaako haa nde futta. En tettoyay nde ka woni ton, waɗen non ndun liwndu marndu bonfo, ndun marndu faandu, ndun marndu ka goɗɗum yanata, tawa nde yanataago e sakko nde yana nde fusa. En aray woni haa hewten ɓenndude nde, liwten nde ɗon, nde yana ka nder bonfo ɗon, ƴetten ndu faandu ɗo, pooɗen ndu, naɓen ɗa, joƴƴinoyen. Ko ɗum wonɗen e waɗude janngo si Allah jaɓi. Donc, no mi wiiro non, nous allons sortir de la théorie à la pratique. Mi ara kadi mi wowla ɗo, tawa ɓe wata sakkaade. On anndi mi yeetike on, tatiiji ɗin CNRD waɗi ɗiɗi on, tammon o wonay automatique. Mi yewta on janngo fii wifi zone on. Ko honɗum waɗi si ɓe ari ɓe interdisi, ko honɓe woni ɓaawo muɗum? Janngo mi yeetoto on, on compagnie française jo arɗo fii hollugol on non, na nafa moɗon kamɓe woni e ɓaawo mum. Ko nafa maɓɓe kan kamɓe. No intérêt ji maɓɓe ɗi woni menacé. O yiyay ɗo non koko wonɗo yaltude ɗo critique on France. No woodi no France jiccinire ka leydi. Hara ɓe piiridaaka. Janngo ka live, janngo mi addanay on ɗo live on, si Allah jaɓi mi gara taw juuta. Mi waɗanay mo en 45 minutes. Kon ko tawata ɗon no mi wiiri non préparé association ji ɗin janngo identifié ɓe, ɓe fop ɓe ara. Fuɗɗi e sereeji ɗin. Fuɗɗi en fuɗɗoto taw woni à l'étranger ɗo. Mi yeetoto, mi jonna on fop o recensement mo wonɗen e waɗude, ko honno o waɗirte, ko honɗum wonata objectif on, ko ɗum woni faandude nden, ko honɗum wonata non impact muɗum on. Gouvernement meɗen on yaltay ɗo, assemblée meɗen on yalta ɗo, armée meɗen on yalta ɗo, mi wowla haala kan ka nane moƴƴa non. Cabbi ɗi tappirten ɗin kadi ko ɗon ɗi yaltata e nder kon ko wonɗen wowlude ɗum, mi wowla fop nana. Kono ƴiiƴe alaa, yiite alaa, hayre alaa, hoyre alaa. Nde no yaltita e kene, ko waajiiɓe non, ko feƴƴi kon Afrique centrale, waajiiɓe, lobby waajiiɗo, Kagame mo annduɗon o, ko ɓen recrutuɗen, ko ɓen wonɗen gollidude e mum hannde ɗo. Mais à la différence que wattorɗen ton kañum kadi yimɓe diina, tawɓe ɓen hiɓe anndi ko honɗum sahaabaaɓe e annabaaɓe waɗunoo, ko honɗum waɗunoo, gollitirɗen ko defte maɓɓe wii kon e ko honɗum deftere Alqur'aan ni wii kon. Ko ɗum fof wonɗen hawtindirde janngo. Ko ɗum waɗi ko on va être infaillible. Goɗɗo waawataa en aroyde bonitana en ɗum ɗon. Ko Allah hooloɗen, kanko woni en e ɗowde. En yettii mo Allah, en jarnii mo moƴƴanan. En torike Allah hawrintin en sawaba. Yo okkor en kutu, yo okkor en polgal, yo okkor en kisal. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En janngo si Allah jaɓi.